anday, o anday. Assalamu aleykum, musidɓe amen. Mi hiwrike nokku kala ko wata wonirden. Mi landike on si tawi hiɗon e jam. Min ga, alhamdulillah, comme d'habitude, voilà, je vais très bien. Donc, mi si tawi tun onon hiɗon e jam, min ga hande lay jam. Et puis hande ko mi américaine. Parce que ko américain ɓe tumi wondi ɗo. Ɓa mi anda hade tanti Mariano walla leyɗe Porto, hi, kono ɓe accela Afrique ɗo. Hi, kono hande mi heɓi ko émission am, et puis la welti. Ɓe mi falano no hiwgol ɗo. En tout cas, merci beaucoup. Ono won men suivre ko page amen. Ɗum ko Jama TV, woni ko YouTube, honno ko YouTube. Woni ko page amen. Ɗum ko Jama TV. Woni kadi ko télévision mon. Haɗa ɗon jooɗi. Onon e modiɓe mon ɓen. Ɗon comporti. Ɗo yarde jus. Hi, ɗo darde men? Waɗa ko tanti Maria waɗi ɗo, ko hara ko ɓorno goo, ha? Wona damɓe ɓe no ɓornortono. Nande ko ɓe yaltiti o hara no welala. Donc, hara mi hiwrike on, Grand Yoff, Parcelles, Monument, surtout ɓe nodde lan a souvent. Ɓe ne lan asi, émission ma o, meɗen suivre de, en tout cas, no welde men moƴƴa, moƴƴa non. Donc, wone ko connexion mon, daron Jama TV, jonno men force, partage on, like on, comment on. Si tawi kadi no woodi question ji ɗi tawata hara hiɗon faala andude ɗo e Jama TV, ou bien hara ko émission amen, faala ɗon andude question ji gono ton, hatta winda non men ko page amen, men jaabo ton si Allah jaɓi. Merci beaucoup, Giɗo Jama TV, hein, mi weltanike ma moƴƴa non. Madame Giɗo Jama, on fof mo mi weltanike on. Ko min jonno rendez-vous hande, ɓay ɗon andi chaque samedi, hara ɗe mari invité ɓe. Marɓe valeur non. Parce que min ɗon andi mi yadata e ɓe soppa. Giɗo, landi non ko yo événement ɗo, mi anda so tawi no ɓorte, sa welani la, sa welani Allah non haray awa. Donc, haray mi holli non kadi la marno invité ɓe. Donc, hande la, ɗa andi ko deux invité ɓe mi mari. Donc, événement men ñano, do aɗo wadde ɗo, landi non hiɓe ɗo, ko kamɓe haalanan, kamɓe haalanta en ko honto événement watta e ko honno wonirta. Lan andi non, Ñaññande dow min hay so ɓe wolal ɗo, landi ko ɓe prépari, ko ɓe ala non haalde men ɓe wolna e hoore maɓɓe si Allah jaɓi. Haray macca tu ɓe présente o, ɓe hiwron onon kadi, parce que ɓe takkan ɗo. Assalamu aleykum, tanti Mariam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ok, haray Maria Diallo woni ko wawi on salminde on fof moɗon. Kala wonɗo e darde fewndo o saay ɗo, Jama TV. Yes. Haray mi salmini on, on fof moɗon, mo kala e ko wawi wontirde. Tous les fans Maria. Ok. Boss, Big Boss, Rasta. Yeah, mi salmini fo an, ko min MC VIP, giɗo mon, payko mon, mo kala ka wawi wonirde. Dara men o saay ɗo. Yes. Men hiwrike mo, men jonnima jungo, hay si en battondirako. Oh, voilà. Ko en goto. Haray MC. Yeah. MC tay nanga ñangi de. O ñangu mo, ɗum Tay nanga ñangi ni de. Ñaw, ɗum Rasta yi ni nak. MC xam ne ma la fii de. Ɗum ñaw rek. Haray hande miɗen, woni, hiɗo mari événement. Ɗum ko événement no ñano non. Haray mi anda haray ko honɗum haray nelduɗo men ɗo fii événement tanti Mariam. Ok. Haray comme nde abdi, comme nde yewtirɗon non. Haray événement amen on, ko menen argi musique. Ok. Donc haray ko le 22 décembre. Le 22 décembre. 22 novembre. Le 22 novembre, pardon. Haray wona e ton e Grand Yoff. Honto e Grand Yoff? Bignona. Bignona, ok. Ɗon majjinaki déjà. Front de terre ɗo, Bignona. Donc haray na e goto leetu sakko tulta. Haray fof no happa, gorko e debbo, paykun e mawɗo. Ko ɗum aran ɗon jama on? Hay ɓe États-Unis ɓe meɗen habbi. Ne! Ah. Awa ɗon no ko événement ñano non goy. Parce que nden ñande yombata. Ne. Koyngal yette Badio, majje ɗon Ko homɓe organise on événement ɗon, tanti Mariam? Donc haray ko menen wa argi musique. Ok. Woni ko organise. Onon artiste ɓe ɓen? Artiste ɓe ɓen. Ok. Wallahi original. Wona MC, wona Zé Mali, wona min Maria Labe. E woɓɓe kadi, e woɓɓe kadi. Woɓɓe, parce que fof lintata ko. A wata lintude fof. Bien sûr. Mi konti fof mi juumay. Donc haray non, fii amen on non kadi lella ko duuɓi. MC. Kala humpaaɗo nden ñande, yo yahu o yiyay ɗon nden ñande ko luttete filleede, Filleede ka. Inchallah. MC ardi, yo tamit, ah? Lani noon ni goy artiste ɓe noon ni so, surtout ko artiste ɓe tum organisé, artiste ɓe kan no tawa e mum. Voilà, yewti jama ko nonirta. Yeah, min ko mari ko mi haalna jama. Min mi organise a. Ko Argi Music organisé. Ok. Argi yon noon. Oh, yes. Andi artiste o menen wonɓe ɗo ɓen. Min hawtondiri, min woni gooto. Nene gooto, baaba gooto. Min jogondiri quoi. Ndeysaan. Min organise événement o. Front Yoff, Grand Yoff, Front de Terre. Pour la première fois. waɗugol Argu Music concert Grand Yoff. Ok. Ɗo men départ, inchallahu, ɓay ɗen fuɗɗoto émission woni, détail ji ɗin landi no arde yeeso quoi. Ne. Hare jama on yo ɓe habbito ka. Non, jama on yo habbo, yo ɓe ndaaru tun. Ɗo émission lannude, hara ɓe ndiki détail ji ɓe faala ɗin fof, si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Yeah. Tanti Mariam, ko non woniri. Hara mi annda si tawi hara onon kadi, parce que hara ɗon e musique on, mais ha jooni jama o yaali clip ko waɗu ɗon. Mi yaali tournée ji goo no ton. Min annda nini ko position kon to fewndu ɗon e musique on. Donc, haray ko yewtuɗon kon, ko non woniri. Mais non, mi invitama tournée Kédougou. Ok. C'est bien. Mi invitama tournée Tamba. Donc, Grand Yoff, hono Dakar ga kan, à chaque fois ɓe waɗa lan artiste invité. Haray milan ko woni golle an ɗen ko musique théâtre. Ok. Hay si fof anndaa lan, haray no woodi woɓɓe goo seeɗaaɓe annduɓe lan. Bien sûr. Mi anndaa si tawi ɓe, si ɓe organise ɓe ɓen ɗo, ɓe si ɓe invité, ɓe waɗi on artiste invité, si tawi haray hiɗon mari cachet nder ton. Ɓe yoɓe on. Ka ɓe hara ɓe invité on tun fii hara ɗon faala yimugol, aron assiston. Donc, awa, miɗo waawi haalde on partie ɗon kadi Dakar ɗo. C'est que menen artiste wonɓe ɗo ɓen, miɗo waawi innde ɓe considéra men kamɓe adday ɓe artiste ɓen 100%. C'est-à-dire? Donc, hiɓe waawi ittude ɗo artiste du Guinée, ɓe yoɓa mo cachet. Menen artiste ɓe wonɓe ga ɓen, hay jonnugol men paasi amen aller retour, ko gooto gooto heɓata ɗum. Est-ce que ɗum c'est normal? Hara iwoyɓe Guinée ɓen ara, hara na fof e maɓɓe ɓuri men talent. No woodi ga woɓɓe goo. Haray ɓe mari talent ɓuri woɓɓe wonɓe la Guinée ɓen. Woɓɓe goo. Mi nata ɓe fof de. Way. A faami? Kono no woodi haray marɓe ga talent ɓuri woɓɓe kadi ton. Walla fotayɓe comme wona ɓen ɓe ɓe addata ɗon talent, hara ɓe fota talent. Donc min kadi noon haray ko mi wawata innude, haray menen artiste ko woni ga kon, meɗen duwa jonnindirde juuɗe. En tout cas. Mais wona huunde wootere, min faamotira. Haray ko ɗum ɗon ɓuri labeede, ko ɗum addi haa min waɗi, min créé Argu Musique. Ok, Argu Musique. Haray kadi en yiyay kadi wona ɓen ɗon, est-ce que haray on jooɗidike onon e ɓe promoteur ɓe, ɗum ko addooɓe artiste ɓe ɓen? On yewtidi fii ɗum ɗon onon artiste ɓe ɓen? Non, min de, on waɗaali. Jooɗodaaki e maɓɓe, ɓaana en feno, min yewtidaali ɗum ɗon. Fii on haɗi waɗan ɗum, parce que no mettude artiste ɓe ɓe, parce que souvent ɓe wullitoto ɗum ɗon. Parce que hannde accugol ɗo artiste ɓe, et pourtant le hale talent ji no woodi, mais ɓe yoɓɓetaa ɓe ɗo ko jari. Ɓe yahay la Guinée, ɓe yahana ɓe, onon le hiɗon ɗo. Jooni onon ko honɗum marɗon ko wi'on ɗum ɗo e ɓe promoteur ɓe? Ah, en tout cas, si ɓe waawi de change-ude. Parce que menen ga si artiste jo noddaama, fansuɓe ma ɓe yaare sabu ma. A faami? Yes. Donc wona MC ɗo kadi si noddaama, fansuɓe makko ɓen arde sabu makko. Min kadi aussi comme non. Goɗɗo goo kadi e goɗɗo goo. Bien sûr. Donc haray menen kadi ɓe duwa men waɗde sooraale. Ɓe considéra men parce que janngo janngo menen kadi no waawi men hewto e niveau ka ɓen ɗon hewti ɗon. Parce que aduna on sait jamais, anndaaki dal. Donc min haray ko ɗum mi wawata ɓe yewtude dal. Onon on ƴetti musique, on ƴetti, c'est-à-dire artiste chanteuse et artiste comédien. Est-ce que ɗo waawi naɓidude ɗin non ɗiɗi? Non, lan essayude ha mi ndaara dal ko honto e mum lan peesude. Ɗon peesude, ko honto mi persi ko, donc si pesa on persi tun ko ɗon yarto. Ko ɗon mi yarata. Ko mi ndaarata ko gañi wo ko ɗon. Donc mi annda si tawi haray ɗo mari manager. Si tawi haray ko musique on. Bien sûr, lan mari manager. Ɗum ko hombo? Manager am mo Guinée, manager Lodia. Ok. Kono no won ɗon won gollirde hara mo Guinée ɗon ɗo, si won, si sattata? Non, anndi ɓooyal ko mi iwi Guinée. Ok. Lan duwa kadi jiltitaade kadi ɓooyata no gasa, inchallah. Haray mi annda si tawi haray no ton ɓe la Guinée ɓe, surtout rewɓe no ton wona Binet. Si tawi hara ɗon haldi fi featuring ji, parce que kadi hannde a arata tun hara jama fof anndaama, a yaadali e annda ɓen. Fii yo waddu featuring an kadi hara no heɓira force e affaire musique o. Donc ko non woniri. No wona Binet en ɓe fof maɓɓe, meɗen yewta téléphone wonde wonde. Kono ko rarement de. Rarement, bien sûr. Mais ko mi yehi ɗo Guinée, wona concert Fabion, ko min ƴettanno mo chœur ji ɗi, min e Diogo. Ok. Mais noon hari artiste on buy toon, mi heɓi connaissance e mum. Ko woni ɓay mi ɓooyal toon moƴƴa. Ko ɗum haɗi affaire on ɓura noon dal. Ok. Eyyi. MC. Yeah. Ko honno yi'uɗaa e ko ɓe haali, c'est-à-dire promoteur ɓe ɓen accay onon artiste ɓe ɓen ɗo. Et pourtant hara fus ɓe ɓura on. Ɓe yaha la Guinée, ma ɓe yaha Côte d'Ivoire, ɓe adda artiste ɓe Dakar ɗo. Surtout ko décembre ɗo, événement ji wonɗi e waɗde ɗin. Mi annda si tawi hara onon kadi ɗon tawa e artiste ɓe invité ɓe e invitaaɓe ɓen addaaɓe ɗo ɓen, wona artiste ɓe wonɓe la Guinée ɓen? Ok, mi nani la pose de question, Maria. On ɗon on question. Fii côté artiste ko yahata ɗo concert ala cachet, ala e fus. Mais sa nani no staff mo men créé ɗo, o Argi Music, ko art. Ok. Yimoowo on, kala waɗoowo art no nder to, menen min acca e gooto quoi. Kon combat ɗon, menen min woni e combatude. A faami? Parce que si ko talent meɗen jogii, a faami? Talent meɗen jogii goo. Immagol ɗo yaha concert ala cachet, ala on ɗon jayke goo, a jonnataake to respect, a respectataake ton. Ko foutage wonata yaha goo, joua son ji ma ɓe kupa. Ɗum ɗon noon menen woni combat amen. Ko ɗum ɗon men immani piirugol fii ɗum quoi. Ɗum hara ko homɓe kupata on ɗin sonji ɗon, DJ ɓen? Ouais, ko on parti ɗo. Mi anndi ɗum noon, DJ kupi o ko haldana quoi. Parce que on DJ ɗon, on DJ ɗon ko joɗɗinaaɗo ɗon, ko golle makko o jokki quoi. On ɗon hay gooto ko promoteur wi wo ko ɗum. Hay gooto condamnamo quoi. Bien sûr. Deuxièmement, menen, artiste jo min nayi, jara il faut que min yiida promoteur. Ko il faut que min yiida ma promoteur si min waawa assistude concert ji. Non, non, menen min waawi jooɗaade, menen artiste on, comme exemple, menen wonɓe Argi on. Menen artiste wonɓe nder to, meɗen waawi jooɗaade, yewtana, min condamna nden huunde ɗon. Honno ɗum nden huunde min condamnata nde? Immagol ɗo yaha concert, ala cachet goo, deuxièmement, a yoɓinte prévente, troisièmement, foutage no nder ton. Ɗin piiji ɗon menen, min immani piirugol fii mum. Mais innata noon fow, artiste on fow, aray tawta men. Mais si ko sago amen ɗon, fow aray tawta men. Min wona combat gooto. Parce que min ko menen, min fow ko Dakar ɗo min woni. Gila fuɗɗiɗon on programme on ɗon, est-ce que on yii ko changé mum seeɗa? Ouais, min yii ko changé mum. Wano honɗum? Anndi ko ɗiɗo e tato fuɗɗi. Anndi ɗiɗo e tato fuɗɗike. Yes. Jama ari. Anndi haray changement no nder ton. Bien sûr. Voilà, si changement alaa, hay gooto ɓattataako sakko naata quoi. Si jamaanu kadi alaa non, a yiyataano meɗen engagé o événement mo men woni e waɗde. En tout cas, en tout cas. Giɗo jama, si tawi c'est bon, ardanan publicité. Bela juuli wato raɗo lan ɗo hannde, arten si tawi ɗon c'est bon, parce que hannde lan anndi, jama no wullitaade de, fii ɓe promoteur ɓe, kori onon kadi. Si c'est bon, yehey. Jama TV avec vous, jour après jour. Yeah. Philosophe Peul, philosophe guinéen. King Compagnie e Guinée Promotion woni ko tatan concert. Miɗo wuli heɓugol cancer, miɗo fima tout rap guinéen, wana waɗugol tun concert, ko yo cachet hebbin compte bancaire. Konno fendi, wo samedi 23 décembre, wo ko centre culturel Douta Seck. Artijo mbo, artijo renommé international. O rappa hakkunde leydi e kammu. Paykun kun no yiɗa. O lanci Gambie, o lanci la Guinée, o lanci Côte d'Ivoire, o lanci Bamako. He, eɗo ɓindi ko hombo? Wo ko Striker, Striker. Pullo on, o yimay nana pular ngal. La Guinée fof no nodda le 23 décembre, centre culturel Douta Seck. Andi ngam bo, wo Striker, komi pullo. Kotako, ɓernde maɓɓe walotako. Komi wowli wo, nu nanayno lan. Komi mapori wo, nu nanayno lan. Sadio mo an salanaki lan. Naatugol ngol ko 3000 francs CFA, VIP on ko 5000 francs CFA. Artiste ɓe Guinée woɓe Sénégal ɓe fof no nodda. Sereji ɗin, groupe aji ɗin, enen e Striker. O rappane hakkunde Guinée e Sénégal. Rappeur ɓe ɓe fof no nodda. Fisaji waɗay. Hey, wo kala DJ jo, hooliɗo hoore muɗum. Rappeur ɓe ɓen yarno to Striker. Gila mi heɓa miɗo wakkili, mi wedditaki kolla mi acciri. Gurnan an ɗam miɗo yondini, mi yetta jooma salli si noddini. Miɗo ƴawa hoore pelle helta bape fiyo jemma on mi heɓu ko mi waalo. Fisi jemmi mi heɓu ko mi ɗaano. O haray jama fof no invita wo ko onde tuma wo ko le 23 décembre. Ça se passe où? Wo ko centre culturel Douta Seck. Toute la communauté guinéenne, kala mo nanɗa hoore ma, kala artiste wonɗo e nder Sénégal, haray no invita concert o. Hiɗo waawi noddude o 77 788 55 23 walla o 77 646 40 55. Un concert du jamais vu, exceptionnel. Ça se passe où? Au centre culturel Douta Seck, le 23 décembre. Wo Jama TV présente deuxième l'anniversaire de DJ Bella Joli, waɗowo ɗo e Jama TV. Wo hiɗon andi émission Ndaaru Yiɗa on ko ɗo watta e Jama TV. Ko wonɓe waɗande fête molanaɗo samedi le 2 décembre au lycée Kennedy, en face monument Colobane. Wo wonde homɓe? L'association Pottal Fi Ɓantal Suusi Fori, résident à Dakar. Président woni Abdourahim Diallo. E artiste homɓe woni iwde Lagine ara? Kadijatou Leluma. Jonnima ɓernde an nden, mi watti ɗon muñalle yurmende ka falana o yaaden. Giɗo ay yondiniɗo. Fils de Marga de Bunaya. Ɓe iwroɓe Mali ɓe neemuɓe haraade ɓe hewtire weltoto ko ɓe waɗi wo mi wondi e weltoto. Petit DJ Eriko, Jaadi Fere, Sigito, Kuulu, Sangi, fof wono wi Petit DJ. Wo mi yiya toon kadi ko honto waɗata? Lycée Kennedy waɗata en face monument Colobane. Entrée unique, 3000 francs CFA. Aron soutenon émission o, aron soutenon DJ Bella Joli, soutenon culture guinéen o à partir de 20 heures au lycée Kennedy. Aray fof no noddita. Ɓe ñande kadi ko welay, ma wela, ay ma wela. Ga menen ga mo yiɗi nafey. Donc ɓe sukaaɓe Dakar ɓe, si ɓe yiɗi ɓe nafata. Koko mi woni ɗon mi andi fii mum, ko ɗum mi woni. Donc haray on nani publicité ji ɗi, événement ji ñande haray no woodi. Donc to gooto tultu sakko leeta. Tante Mariam, haray ñande mi anda si tawi haray sécurité on no woodi, ɓay jama no wullitaade wolanoɓe kadi fii o prévente, hein? Si tawi VIP on ko honno wonirta? Haray juuɓe labaɓe aki e artiste ɓe ɓen e invité ɓe ɓen, ko honno ɗum ɗon fof wonirta? Non, ɗum ɗon hay si maapinaali on. Hay si maapinaali kadi hay gooto, sécurité no woodi. Parce que on nani ko Argi Musique. Ay. Fii amen ko dow, fii amen lella, fii amen fanɗa, fanɗata kadi. Donc ko fanɗin ɗo fii amen wo fanɗi. Sécurité no woodi, hay si gooto hulaali. So yehi, si Allah jaɓi, o yaha e jam, arton e jam. Ok. Eyi, juuɓe labaaɓe kadi no ton, fii sukaaɓe ɓen. Woto to ɓen urno. Mbeɗa min ɗo si sukaaɓe watta parfois si tawi lan to mi dartamo. Sukaaɓe labaaɓe kadi wawɓe ɓornaade no ton. Yes. Ɗum ɗon kadi ta maapin on. Ɗum ɗon kadi ta maapin men. Ko ta maapin on fof no ton. So yehi dal o weltoto. MC artani men ko hannde tuma ɗum waɗata kadi, artana jama on kadi datto o fop e ko honno wonirta. Yeah, ko waɗata ko on jour on woɗɗa jooni. Min nay jooni ko mercredi le 22 ɗo novembre ɗo. Novembre, inchallah. Front de Terre, Grand Yoff ɗo. Ko fii honno suɓiɗon mercredi o? Non, anndi yimɓe sino golludude. Ko jama on haaldi fottani o, on ɗo watta. Kadi meɗen hooli jour on. Mi réussira e mum quoi. Inchallah. Min haray ko awɗon tippi ko tiiɗi de. No, ko min tippi ɗo noon no tiiɗa. Awa noon no tippi ko tiiɗi de, ɗon hooli déjà e waɗal taw. Annda, donc anndi ko mercredi hawri. Min ko min nata yer ɓe annda men ɓe, min inviti ɓe fof. Ok. Jour ji on. Est-ce que no waɗi ɓe annda on ɗo? Ɗo mi sikkaano no ɗo hara ɓe annda on de. Non, bien sûr, no waawi wonde, ɓay tanti Mariam wiye ɓe so yehi Grand Yoff ɗo hara fof no ine ɓe tanti Mariam, tanti Mariam, woɓɓe nokku goo, nokku goo kadi. Non, ko noon haalirte. Ndeysaan. Ko noon haalirte. Parce que goɗɗo ko anndaɗaa wo ko anndaɗaa. Ndeysaan. Haray no woodi ɓe anndaama. Bien sûr. No fof ko noon. Donc ko noon haalirte dal. Mais affaire on, daanaka no waawi, ɗe waawi innude hewti haa paari. Wota mo balɗe mum raɓɓiɗir ni. Sa yi min suɓike mercredi on, parce que samedi e dimanche haray jama on occupé trop e, voilà, jour de weekend je ɗe. Oui, bien sûr. Donc ɗon noon jour de ordinaire on, haray jama on woni libre, haray miɗen nodditi fof. Ko yo jama on kadi nooto men noon, ko ɗum min tori o, min jeeji o mo kala wawɗo hettaade ya tawe événement amen on. Prévente on ko jelu? Haray miɗen Meɗen waɗi prévente on 2000, jour ji 2500. VIP ala? VIP no, fof no woodi. Fof no woodi. VIP jelu? VIP seera ko 5000 francs fof min waɗi. Haɗi ɓeyɗo ɓay ɗon hooli hoore mum heɓa yimɓe. Non, anndi ko fiyon ɗum. Woɓɓe goo na sattinanɓe, na sattinanɓe ha quoi, pour la première fois kadi anndi e stag inde groupe nden. Neeɓi ko Argi ko créa. Mais ko première fois meɗen organise concert. Komo jooɗi haa addi on idée ɗo yon créé ɗum ɗo? Jooɗi ɗon addi on idée fii onon yon créé, onon artiste ɓe ɓen ɗum ɗon, on groupe ɗon? Non, ɗum jooɗi ɓe min nayi. Meɗen ɗuuɗi seeɗa. Ok. Côté ko meɗen ɗuuɗi seeɗa. Ko min buy quoi. A faami? Combat mo mi woni pirde on, feƴƴa ko wolɗa naane kon quoi. Parce que minen artiste on ɗo taw goo, mo kala no faamini no ɓuri ɗimmo mum. Si ari hay so no ɓurindirana talan, concert ji goo no yahe ka, cachet fus ala. Fof no anndi. A confirme ɗum ɗon? Non, min ɗo confirme ɗum ɗon. Artiste on feccere nden no gaa. Si affiche, ko walle la mi joie. Est-ce que no ɗum ɗon hara no arrange artiste? Ala. Minen noon ko ɗon woni combat amen o. Bien sûr, sans Jean. Voilà, minen noon ko ɗon woni combat amen o. Min ko mi wawata wiide artiste ɓe yerɓe tawa ko toon ɓen. Jour J, ɓe wawi yaade assista, ndaara ko min nodditi kon. Ou bien ko min woni e waɗde kon. Si ko noon, e ko min woni e wolde ɗo kon, si no waɗi différence. Inchallah. Deuxièmement, ko min nata kadi artiste ɓe hedditi ɓen, min forçata noon gooto. Événement o mi waɗi pour la première fois. Meɗen satini kay pour la première fois. Mais ko suivant e suivant mi woni e waɗde. E ngal mi fuɗɗori front de terre ɗon. Si yon ɗum. Ka amen. Na noon ɗon tun min, na ɗon tun kadi min décidi haaɗugol. Si Allah jaɓi. Prochaine concert. No gasa kadi min aroya ɗo. Hara ko ka nanata concert ji no waɗe ton. Hara ko ton min visani. Kala ko min watta, bien sûr, ko meɗen sohli, no, ko problème no, producteur, promoteur. Mais menen, si min jogondiri, on foolay. Voilà, meɗen wawi produire hoore amen, parce que na gooto pet. Andi yimɓe ka ɗuuɗi o, si no nantondira, a bosti affaire on yahay quoi. Ok. Yeah. Tante Maria, ko ɗum marɗon ko wiyon jama on, ɓay hara hewti ko waynitoɗen? Donc, haray ko mi, comme no mi haaliri noon rek naane. Haray jama on, meɗen nodditi fof. Si Allah jaɓi. Haray artiste ɓe wonɓe Sénégal ɗo ɓen kadi, meɗen tori ɓe jeeji ɓe, menen fof yo men wonu huunde wootere. Sa yi min créé Argue Musique, ko fii yo artiste ko woni ɗo kon fof yo waawu jonnindirde juuɗe, wona huunde wootere, wona neene gooto, wona baaba gooto, yurmondire. Fii mo bee no waawa towirde. Parce que Pullo Fuuta inni, wo ko ñaari ñaari nanngata ñaari. Ñaari, bien sûr. Wo sa ñaaɗi tun, ndu dogay. Ndu dogay. Hara nanngaali. Merci. Donc, fewndo min fuɗɗori Grand Yoff ɗo, ka ɗuma honno innete? Front de terre. Front de terre Grand Yoff ɗo. No waawi ñande goo, ko Grand Théâtre min waɗi, inchallah. Inchallah. Yes. O, haray meɗen tori ɗum ɗon, Allahu lanɗo on yo wallu men, faale amen on, o walla kala julɗo faalaaɗo kadi. Yo Allah on newinan min, newinana kala julɗo, kala ko jokki kon. Inchallah. Haray, MC, ce dernier mot pour gars yi. Yeah. Min, ko min nayi, lan weltani dal fof. Ok. Te kadi, lan inviti fof. E mercredi le 22, Front de Terre Grand Yoff. Ok. Mi accaali hay gooto. E staff an on, ɓe mi wondi ka Argue Musique ɓen fof. La original e woɓɓe, e woɓɓe quoi. Parce que miɗen ɗuuɗi nder ton. Andi mi wawata citude fof quoi. Te kadi weltano wonɓe e ndaarude en ɗo ɓen. Merci. Yeah. Ok. Haray, on fof mon on nani vraiment hiɓe immani fii kamɓe kadi yo ɓe fof anndu surtout talent maɓɓe on, parce que hiɓe mari talent. Donc ɗum ɗon fof ko soutenance watta ɗum ɗon. Tawde noon kadi artiste ɓe, surtout onon artiste ɓe heɗitiiɓe, ɗum ko nouvelle génération mi wata wiide, are taw ton soutenon, wonon huunde wootere, ɗum on foole, feƴƴata ko tanti Mariama wi ɗo, gonga ɓe ko ñaari ñaari nanngata ñaari, ɗum si waawa folde. Haray ñande wata gooto yejjitu, are soutenir ɓe si Allah jaɓi. Et puis hay majjinaaki mo ari ha Grand Yoff, mo ari ha sem Grand Yoff. Haray ɗon moom a continue ni tout droit. Walla mo nodduɗaa ɗon téléphone o, o tindinante tun taxi man jonnaɓe haa ka dammugal. Kaka hoore talol woni. Garage Bignona on. Ɗo mari numéro mo jonniron hara pour fii mo faamaali si tawi hara nodday lancé mo. No woodi numéro Laye original on. Ok. Ina waawi ɓe jonnude ɗon MC, numéro Laye on, walla numéro ma on. Mais jooni o accee mo ɗo, to si mi fuɗɗike émission après mi lancé mo. Ok, y a pas de problème. Mi weltanike on. Mais artiste ɓe artaka ma ɗo, wota ronka wadde e fus quoi, andi aray no kaani seeɗa. Ka, et puis wele lan kadi koy, mahen, mahen, mahen. Aca, huɓɓin sa mila yiɗi ko woni so kon. Let's go. Waɗa goɗɗum si mi hoota quoi, parce que eron yoni quoi. Seeɗa, haray mi salmini artiste ɓe ɗimmooɓe amen wonɓe Argue Musique ɓen fof. Yes. Laye original, Vieux Mali. Donc, si mi kon limi tun mi juumay. Onon fof lan salmini on Argue Musique. Hay gooto mi accaali. Ah, way. Min Maria Diallo Labe. O yi ka. Haray hay gooto accaaka goy. MC. Acca. Yo ɓowɗa seeɗa tun ko kunni. Yes. Ki ngari ma ki mi yi'i. Ko dewgal ki foti. Hara wona keleyagal. Ndeysaan. Hakkundan min e maɗa. Lan faala yaltiden. Hara ko dewgal wondi en. Ka. Yalten e yeeso mawɓe men ɓen. Hara en hersa. Yalten e yeeso ayɓe men ɓen. Ɓe ndaara haa ɓe ronka. Ko mawɓe men duwani en. Yo Allah waɗu barki e dewgal men ngal. Sabu woɓɓe no woodi, ɓe yiɗata yi'ude ko wonɗa an e dewgal. Yo de yo. Respect. Tanti Mariam, acca, aduna la voix mum ko non, an mi wulɗama ko déjà, yehe wayde ɗe. Ok, Maria Diallo, haray, abbo mi laggo dande seeɗa rek. No, artiste lo ɗo ka laggade dande, si mi inni tum prip, acca ma he, let's go. Ok. Min ari, juɓe laɓe ɓen ari. Min ari, wo min ko laɓe otiraymi. Ndeysaan. Ko laɓe jeyranoomi nene. Wo yimɓe laɓe weltanaama nene. Ka. Wo teli mele gooto gaynay. Tigi le. Merci, merci beaucoup. Mariam, to ante noon no feere ko mi welti ɗon modi ɓenne la seeɗa. Asiji wola baɗo nene. Eyo. Wo yandi na ɓorami yaden. Mi na ɓoray on. Wo yandi na ɓorami seeɗa de yan. Ndeysaan. Mi weltike mi seytinaali ne. Giɗo jama yalti sefa on fi Allah. Giɗo jama salminaama ne. Ko on to Américain yiɗaaɗo ne. Ka. Ɓaleejo mo ɓernde ɓawlaane. Ndeysaan. Won ko laɓe otiroyta. Merci beaucoup, mi weltani kon joni joni ni, restez connectés et surtout woto yejjutu hannde la mari invité jo. Ɗum ko Magada Pita Général, mo mari no indeji. En tout cas dal, hannde o haalnay ɗo ko no watta wonire ɗinginde ɗo. Donc si Allah jaɓi joni joni, ɗo e émission Folie Musicale. Allez, bisous. Merci. Yo, Rastaman. Fiñande ko proud man. Sende nder gol feetuɗo e tono ɗo giɗo. Yes, I man. Tati fo ma tigi tigi fiñande go werde giɗo. Waru moriya. Yeru moya. Yeah. Ndaruɓe ɗuɗude tun, ko yeƴitorɗa woɓe ɗuɗude tun bombe. Ndaruɓe hewde tun, ko yeƴitorɗa woɓe ƴewde tun bombe. Menen men lumbay joni. Awa joni joni. Menen men lumbay joni, yo. Si ɓe fala ɓe ɗuɗa kadi ɓura cooƴi. Min kan anda ko mi ñaaki gooti. Sino ɓuuɓi sasa tew kadi andu cooƴi. Kadi mi haɓala ŋooli. Jokki ɗaɓɓi buy tun ɓe ɗaɓɓi ɓe sikki mi lutta mi yantayno dey. Ɓe ɗuuɗi ɓe womba kadi ɓay ɓe sonja. O jaja wa sonsoli jaja. Jangde mande ɓe faytama. Siɗa mandi fiyansiya bonnalan jaka. Ɓe miiji ɓe lantay lan. Si ɓe miiji yo siɗɗo ɓe liɓoyay lan. Awa Allah lando mo walli lan. Duuɓi buy miɗo darte lan sonjade nane. Rasta nane nane nane. Yeah. Ndaruɓe ɗuɗude tun, ko yeƴitorɗa woɓe ɗuɗude tun bombe. Ndaruɓe hewde tun, e ko yeƴitorɗa woɓe ƴewde tun bombe. Menen men lumbay joni. Awa joni joni. Menen men lumbay joni. Ah, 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 eyo. Hombo miiji yo kadi yo yantay. Hombo miiji yo kadi yo luttay. Hombo miiji yo kadi yo daasi. Ɓe yanda kadi konko timmi. Ilata kadi ni ɓay jawra. Koma ila kadi ni ɓay jolta. Kadi ha tumbay ɓe anda. Figenja rasta ɓay ko sonte. Arde genja goto wo falja tonin figenja talando ko hombo. Tati man ko kanko kadi goto bonna. E to ronka a jaw feja. Ɓe sikka mi yantay ɗo. Si ɓe sikka yo siɗɗo mi dasoto ɗo arden. Ɓe sikka mi yantay ɗo. Ɓe sikka yo siɗɗo mi dasoto ɗo arden. Ndaruɓe ɗuɗude tun, ko yeƴitorɗa woɓe ɗuɗude tun bombe. Ndaruɓe hewde tun, ko yeƴitorɗa woɓe ƴewde tun bombe. Menen men lumbay joni. Awa joni joni. Menen men lumbay joni. Ah, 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 eyo. Wondi alda mi dali ɗum no fow no renti ala kan fo ko taaki. Nane jama fow no selli tati man mo woli ala no timmi. Lamin ɓay ñari wada Rastaman kadi andu en seedali. Erdogan kadi suɗali. Jama julɓe ko gonga ka wonki. Salif Bombo kadi ɓen ɓe waldi geto ɓay no seedi ko gonga ka ɓernde hey. Yo gyal dem. Yes, I am. Fiñande go arde giɗo goto taɓiɗo. Becci Diallo Boutique. Fête reconnexion. Fête reconnexion. Yo maƴi, yo maƴi. Voilà, bonsoir, chers téléspectateurs, hein, de Jama TV, hein. Voilà, hare hannde la no, parce que la waɗi chaud. Mi yetti ko misi grand-mère men no ɗo tun, hare la woni trop chaud. Hein? Koko woyi kon non, hare mi hiwri kon kadi, voilà, nane wonani ko publicité, mi wanon no waɗande star ɓe men ɓen, parce que ɓe mari événement ñaño, ñanno, ñaññande si Allah jaɓi, hare yehe sutanen ɓe. Hare, voilà, hare hannde ko invité, ɗon hannde ko fête reconnexion, folie musicale an on. Parce que folie ji an ni. Ko mi yehi wo mi naɓorey ɗi. Big Boss, chroniqueur. Bonne chance nani. C'est-à-dire min oɗo ko lanɗo hoore mum. Honno way? Big. Yo, tranquille, au calme. Ko feetere honno? Feetere vibes. Ka. Kone feetere connexion, you know, men ɗo feeti ha hawji taw. Laɓɓingol ko tuuni itta tukunkun ka kosan. La culture guinéenne en marche, tu connais les bails, mon gars. Yes. Donc ça bouge pas, on est là, ready, tranquille, la même énergie, très chaud, costaud, au calme, donc avec un invité très spécial, comme on le sait. Donc une légende dans la culture guinéenne, c'est la folie musicale, donc on va faire de la fête et vibes. Ouais. Sinon, ɗo mi fuɗɗaade taw, mi souhaitima joyeux anniversaire. Merci beaucoup, merci. Parce que ɗani hannde ko anniversaire ma. Merci. Allah ya jomban. Amin, amin. Ala deuxième femme. Ɓay ɗo joni mi susta wiide woɓɓe jomban, sina ɗum yaltire ɗo joni mi yandira. Min ay première femme mi ala taw. Mi hawlaki de ɗum ɗon. No min ko min hoolima, min haalanma. Artiren, ɗeɗo balɗe yi artiste jomo, kanko e Mamadou Top. Ko no wiɗa e ɗum ɗo, parce que ɗo andi ko artiste jomo. Ouais, bon, c'est un jeu de mots. Andi ko dribble quoi, en fait. Ka. Hakkunde maɓɓe kamɓe ton. Parce que est-ce que hay si ɗa hakkunde maɓɓe ton, parce que wata o susta kadi inde hay si grand jomo ngon toñi, ko grand jomo ngon toñi. Non, au fait, na toñugol. Non. Sa yi grand jomo o aro inni, Jani, il est venu dire quoi? O aro inni Mamadou Tog. Mamadou Tog ala droit, Mamadou Tog atti yaltinni, Douta, o ala droit wolirgol noon ka plateau. Te ɗon ala droit wolirgol noon. Parce que o débordi, o yenni, o waɗi piiji buy nder ton. Sikkuɗa ɗum ko problème? Oui, c'est un problème, parce que no woodi no jaborta, sa andi a wata maîtrise de sang-froid ma on, a doit ka arde émission. Bien sûr. Bien évidemment. Donc, ko ɗum ɗon Mamadou Tog inni, Douta doit ka waɗirde noon, o inni Kambel kadi doit ka posirde noon question ji ɗin, des trucs comme ça. Maintenant, après, Jani a fait une sortie, Jani inni, bon, Kambel a le plein droit. En fait, Kambel a défendu, Jani a défendu Kambel, et Mamadou Tog a dit que Kambel, c'était pas comme ça. Mais Jani a dit Kambel a son plein droit de poser ses questions. Si Douta wawali umannugol, jogagol sang-froid mum on, aray kanko andi, mais bon, c'est ce qui se passe. Ko ɗum min ni, Mamadou Tog, Jani Alpha, c'est la famille. Ce sont des frères. C'est clair. Donc, toi-même, tu sais, ça bouge pas. Fais tes vibes. Voilà, hare, jama, restez connectés, hein. Hannde menen ɗo, parce que ɗon anndi mi magada are ɗo, tun mi wona, are la woni tranquille. Mi annda ko fiyono, are la woni trop tranquille. Ne siker. Ouais, certainement, parce que anndi magada, bon, ɓay Allah waɗi alaa ko fandi mo ñawli. Donc ɓay mo ɗo. Non, eke faamu, non, faamu, faamu, abbo, faamu. Non, abbo tun. Au fait, accu fiyalla. Non, man habbo mi yettuma woni ta naatu ko nder. Tawa ɗum mi memminne mo. Memmin. Si memminike moƴƴa. Anndi si magada e la anndi. Donc alaa ko fandi mo ñawli. Comme kanko tigi himo ɗo. O ɓurta en anndinde hannde comme woni magada. Jama on nanay, min mi nanay magada, magada. Général. Général Pita. Mi ronku anndude. Tun e fii goɗɗo yiyataamo kadi. A ɗaɓɓitay haa ronka. Kono ɗon hannde yiimo kadi koy. Non, hannde yiimo. An ka non kadi a wawi ɗaɓɓitugol jakka siker. Non, siker, siker ma seeke, an tiiɗa anndi. Ok, voilà, partage men. Magada. Bonsoir. Ouais, bonsoir, Sista Asi. Bonsoir, le grand chroniqueur. Le siker en personne. Ouais, big up, frère. Euro fof, les téléspectateurs wonɓe ndaarde ni sur Jama TV. Aɗa je salue tout le monde. Aray fof yo jooɗo, ɓanna jullu mum ko jooɗo, yara ataya ma ɗum ɗaɓɓa goɗɗum goɗɗum man ɗon. Ka, hay so ko jus mum joɗɗino takko mum. Voilà, ko woni ma ndiyam. Ma chips, ma chips um, chips. Ma chips um. Acce ka. Chips. Acce ka. Voilà, aray. On salue tout le monde, hein. Ouais. Siker. Donc, bon, min personnellement, mi nanay Magada, mi nanay Général Pita. Voilà. Mi annda ko hombo woni Magada. Yes. Mi annda ko honno Général Pita ardi. comment est né le surnom Magada Pita ou Général Pita? Ko honno surnom jibinira, honno surnom ardi en fait? Bon, Magada, c'est le nom de l'artiste, quoi. Parce que Magada, d'abord, c'est un jeune rappeur. Fuɗɗiɗo rap depuis de longtemps. Ok. Vraiment, depuis 2005-6. Wow. À Pita, tu vois. Ouais. Après ça, je suis venu à Dakar. Voilà, je suis intégré dans le groupe Black Family, que tout le monde connaît. Voilà, après Black Family, on a sorti un album. Après l'album, il y a beaucoup de singles qui ont suivi. Kono ɗo feƴƴi kadi, piiji buy waɗi quoi. Mais Magada on, ça c'est ɗum côté artiste o. Mais mannagol, waɗugol différence entre Magada e mon ka Pazan. Ko ɗum waɗi mi waɗi Général Pita. Parce que sa ndaari hari ko Magada le général. Ok. Tu vois, mais bientôt je serai maréchal aussi, tu vois. Donc, de général à maréchal. Voilà. Wow. Ça, c'est l'évolution du général en question, quoi. Voilà. Donc, on essaye fuɗɗaɗa jammede on Magada Pita ɗon. Non, ça c'est depuis, ça c'est depuis l'enfance. Avant musique, on ça. Avant musique. Avant musique. Kono no ɓe jammirno? Il y avait un roman, histoire petit wonno toon, un enfant terrible comme ça. On ɓay kun gorejo ma ha joni. Non, non, ko roman. Ah, c'est un roman, quoi. Roman, voilà. Mais histoire petit wonno toon faamu ɗum, won kun terrible. Donc, ari a waɗa e suuɗo suuɗo, a waɗa e suuɗo suuɗo an e joyi koye on piira. Non, non, non. Non, j'étais très chaud. Ok. Ça se voit, ɗum noon déjà no yaltida ko yeeso ma. Ha joni changeali. Ey si, daaru mo. Maintenant joni noon, dès que y a un de mes grands, dès que o janngi histoire on, après o janngi tun, o non, non, ko a woni oɗo. On grand joɗo mo wuuri ha joni ou bien? Oui, oui, il vit toujours, il s'appelle. Donc de passage, il wawi, voilà, en ce moment il est en États-Unis. Ok. Voilà, je salue au passage. Mais ni, o non ndaara en ka émission. D'accord. C'est un grand qui a beaucoup fait pour moi. Piiji buy annda hoore ma. Anndi mi fayda mi fijitaale goreeɓe am ɓen. Ko mi wonno, anndi ko mi wonno petit on grand ji ni. Kere on. Si anndi mo woni grand ji petit oy koy quoi. Ko ɗum ɓe nayi, pour être un grand, il faut toujours se comparer des grands. Voilà. C'est normal. Voilà. C'est ça en fait. Donc, Magada est venu en quelle année à Dakar? Parce que Magada a fait des albums, il a duré dans la musique. Il est venu en quelle année à Dakar? Ko honde sa yarɗa Dakar? Bon, d'abord, min, menen ko depuis mi heɓa e ndi quoi. Ok. Moi, je suis né ici, mais je suis grandi en Guinée. Ok. Voilà, mais c'est en 2006 que je suis mi arti ga kadi. Depuis 2006, non, on dit je suis là entre ici en Guinée, voilà, et d'autres pays, tu vois. Mais en 2006, mi arti mi base ti carrément quoi. Ok. Mais on dit ko ɗo heɓa, mais ko Guinée njandi. Ok. Mais yehi min ƴakko e jaabere kare. Min arti, min force yi toon, min ari quoi. Tu vois, non? Voilà. Hara mi la fala anndugol taw. Hara innde nden taw par Magada, innde ma ne tigi. Très bien. Une très belle question. Min ko ɗum ɗon min mi humpa, parce que Général Magada o ko innde nani faala. Maintenant, jooni, on va laisser sur les commentaires, ils vont parler, voilà. Parce que j'ai un cadeau, celui qui trouve d'abord. Avant l'émission, je vais dire. Ne. Ko si faala, si ɗon la faala, ko joɗɗo e ɗum ɗon. Mais si la faala, a wolay kadi. Si la faala, inni a wolay. Mais c'est que ɗo, téléspectateur buy, sina des gens sûrs dans la famille, anno carrément innde nde. Parce que anndi bus, ils vont se référer, exemple, comment on appelle ça? Wano ka surnom. Wano ɗuma surnom on e innde nden, mais tawa carrément si diamétralement opposé. Kono min la lanndi Magada ko émission an ɗo, ko c'est-à-dire innde ma nde heya har ko ya haala non, na ha mi habbo commentaire. Non, so min mi habbo commentaire ji ɗin seeɗa. Ko ɗum no préféruɗa? Wanna ɓe cadeau après. Si tawi ɓe trouvi. Kono après non hay si ɓe wala wol. Non, après, non, je vais dire. Non, o yaltata ɗo haalnaali en ko honno woni innde makko nden tigi tigi. Magada, ko honno anndindirɗa artiste ɓe hedditiiɓe ɓen? Ɗum ko Guinéen ɓe wona Sayfon, tati tati, woɓɓe, woɓɓe, parce que min yiita ko honno connaissance on arti? Non, d'abord, avant les Sayfon, les tati tati, j'avais des Balézards, des Takana et tout ça. Mais ɗum non, c'est entre artistes et artistes, quoi. Parce que à l'époque, voilà, pour vrai dire, voilà, Black Family, ici, on est ici en Guinée. Kadi on tuma mawɗo, e nder groupe ji sewndi Guinée ɗin, sa a wata limude groupe ji tati, ronka wolde fii Black Family. Bien sûr. Kadi connexion on ɗum woni. Maintenant, c'est artiste ɓe wonnooɓe Guinée ɓen, kamɓe hoore maɓɓe ɓurno besoin de connexion amen on, quoi. Ok. Parce que nous, on représentait la Guinée aux côtés du Sénégal, kamɓe ɓe représente Guinée côté Guinée. Ok. Woɓɓe sa kamɓe ɗaɓɓayno lien ji entre amen, quoi. Entre mon. Entre amen fii connexion ɓurɗo ɓude. Donc, onon on ɗaɓɓano connexion entre artiste? Non, non, si, anndi si mini woɓɓe ɗaɓɓayno connexion, anndi ko vice versa. Kono hannde, hannde goɗɗo no waawi wonde aɗa aasi annda faala anndirde goɗɗo. C'est vrai. Goɗɗo kam no faala anndirde, an kadi a faala anndirde yimɓe, quoi. Mais en tant qu'artiste, ari, min échange, quoi. Wala kamɓe ɓe jooɗori toon, minen min jooɗori ga. Voilà, surtout œuvre ji amen ɗi, min échange, wano kamɓe wonɓe toon ɓen, so ɓe waɗi goɗɗum, parce que on tuma internet on alaa doole comme aujourd'hui. Parce que on tuma sa yaltini son ko ya addan gon tigi par mail ma WhatsApp. ɓe wawa déggude ka radio ji ka et tout ça. Minen kam min besoin ni maɓɓe fi promotion amen Guinée, kamɓe besoin amen fi promotion amen, promotion maɓɓe Sénégal. Parce que sa ndaari Guinée Sénégal, c'est la même famille. Sa ndaari hannde si feƴƴi Guinée ko Sénégal. Côté musical, sa ndaari ay statistique ji ɗi wonno hannde ay ka réseau ji ɗi ngeɓi doole ɗo. Sa ndaari Guinée ɓe ɓuray ɓe siiwude. Wonde sa yahi ala Sénégal no siiwi ɓe ɓuri ay Guinée quand même. Hara ko base ɓe Guinée le quoi. Joni, joni c'est très clair. Ɓen ɗon fof artiste ɓe, ko mbo ɓurɗa naɓudugol? Parce que Balizard et tout, Sayfon, ils sont nombreux en fait, ɓe ɗuuɗi. Mais ko mbo ɓurɗa naɓudude, ko mbo attiɗa anndindirde e maɓɓe ɓen ɗon fof? Parce que ɓe fof nganndindiral ñande wonde. Sa ndaari wano Balizard, c'est tout récemment. Ok, kay wano Sayfon nde tati tati, c'est tout récemment ɓe ƴawi. Mais wano les Balizard, sa ndaari ɓen ɗon ko depuis 2008, tu vois. Les Abraham Singa et tout, tout. Ɓen ɗon fof neeɓi. Sa ndaari ko tati tati mi adi anndirde e Sayfon. Ok. Ko concert tati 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 kadi ɓe présenté lan Sayfon. Mais à l'époque kadi Sayfon ine o fuɗɗaaki ɗumannaade yaltude taw. Personne ne connaît. Parce que on tuma sa ndaari ko dédicace sorti album tati tati, Sayfon arno joué, mais il est passé inaperçu. Parce que jama on tuma ari anndaamo, tu vois. Mais depuis lors, il y a une connexion wonɗo entre amen. Dawma en de annde connexion wonɗo entre amen e Sayfon no ɓuri artiste ɓe luttuɓe ɓen fof. Parce que neɗɗo no woodi période ɗi yawton haa no woodi lien ji wonɗo entre mon. Ya wona familial quoi. Ya kadi haa wona personnel, tu vois. Annde ange goɗɗo waawi fréquenté nde ñande o ñande, mais ara piiji personnel ji ko ton ngala entre mon. Joni ñuffitanima ko personnel ɗo seeɗa yaltina, c'est-à-dire ko honno woni nder? Si on dit personnel, c'est kono personnel. Eyi, kono min la fala. Non, c'est que si mi faami haray ko woni mo manager de, ko woni mo manager de ka du genre. Non, je suis pas son manager. Il y a un manager. Andi kadi, je vais faire des parts de choses. Andi, il y a beaucoup de choses. Ɓe sikki ono manager artiste o, ko wonɗo e makko on tun. Ok. Il y a des managers, il y a des tourneurs. Parce que min aujourd'hui, hannde, si goɗɗo faalama Sayfon, ari mi yiidi, no, mi nangandi, parce que je connais les conditions. Na wawi mo wolan ɗum ɗo fof ko ni e ni, après, mi ɗumannoto. Mais, exemple, mo wata inde ko mi woni manager makko, parce que il y a un manager général là-bas, tu vois. Mais moi aussi, de mon côté, je peux le manager. Comme je peux manager d'autres artistes. Donc, ɗa tawa e membre staff Sayfon on, si mi faami? Non, min e Sayfon ko, Sayfon maintenant, on devient une famille. C'est pas question de staff. Hors de staff, on est une famille. Mais ka staff ɗon kadi, si fo seeɗa, parce que ay ni, non, écoute, écoute, écoute. Joni min, ari ko mi andi, Magada ko artiste. Mais du coup, je le vois plus dans le domaine musical, artistique. Ouais, tu sais, ça aussi, c'est une longue histoire, quoi, tu vois. Ah, disons, on dit, parle un peu, donc il faut un peu détailler. Woli seeɗa, détailler ɗum. No firto kaɓɓol ngol. Ñamutu ɗon seeɗa ni, ñomiti ɗon seeɗa. Parce que min andi. No, wave, no wave, no problème. No, no wave, no problème. Si patron on hare wanne no lanno wave, hara joni kadi ko mi waɗanta wave, hare patron on kadi acce. No andi, parce que a ndaari, il y a de certaines choses, c'est personnel, quoi. C'est pas la peine, tu as dévalé ɗum ɗo e télé. Non, mais ko ɗum ɗon le wolete. Joni la cause principale, andi, na fo, kono andi cause principale on, kon ɗum hari ka groupe Black Family. Ouais, tu sais, Black Family, ko min ma kon. C'est une Black Family ko mission, ouais. On a décidé de faire un album dimension internationale. On a réussi à faire. Parce qu'on a fait un album qui est mixé ici, à Dakar, en Guinée, Australie, France. Wow. Tu vois. Aujourd'hui, jusqu'à présent aussi, sa naati ka nder YouTube, ma ka ɗum, a yi'ay album on carrément. Hay sa écouté hannde, hannde ko sonji yaltuɗi hankin, quoi, tu vois. Mais il y a un certain moment, avec la famille, tout, tout, anndi kadi goɗɗo kono janta responsabilité ji ma ɗi ɓurta ɓeydaade. Ɓurta ɓeydaade, tu vois. Bien sûr. Mais si a yewti un certain niveau, a tawi responsabilité ji ma ɗi ɓuri doole. Exemple, ko wonɗa waɗde ko. Goɗɗum accita. Et puis aussi, nous, enen fof ɗen anndi famille, surtout enen famille Pullo Fouta, quoi. Il y a de certaines choses, il y a de certaines responsabilités. Et puis, c'est pas pour seulement, on dit, jonna poste de responsabilité, law, quoi. Joni min Parce que sa ndaari wano, moi, vers en 2000, 2009, 10, hari, j'étais dans une entreprise, annda hoore ma, il y avait plus de trentaine de personnes, hari ɓe fof ko ɓaawo am ɓe woni. Tu vois, c'est moi qui gérais l'entreprise. J'étais responsable commercial et tout, tout. Tande ɗum noon tun, si yeeya hewti dooleji kono ton, surtout hannde nen, sa naati ka musique tun, ko gite goo ɓe ndaarirta ma, quoi. Tu vois? Mais ko ɗum ɗo yeehi haa fuɗɗi influence ude moi avec la famille, tout, tout. Ils vont dire que faamu tun, golle ɗen fuɗɗi ko yaade. Joni noon acciti musique on ka haa joni? Non, musique on, ko mi waɗi pause. Ka waɗi pause, ko mi accitali. Parce que ko min décidi ɗum annago. Parce que aujourd'hui hannde, anndi wano hannde kadi. Si, surtout si yahi a waɗa bureau ma landike ma service. Innima a ɓe faala ya ɗum ɗo. Hay sa waɗay ɗum ɗo, ko ɗum ɗo ɓe no woodi piwum ko ɓe traçan ma. Pour honorer la maman, il faut suivre ce chemin aussi. Parce que kadi piiji ɗin hannde ko faalla waɗde goɗɗum o kadi so tawi bureau ma kadi yeeya piiji go. C'est parce que ɓe conditionnel lan kadi wi quoi. Elle me soutenait tout, piiji ɗin fof, mbiɗa anndi, même côté financièrement, quoi. Mais si à certain niveau, kamɓe tigi ɓe inni ɓe faale ay stop ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓay kamɓe soutenir ma depuis le début, ɓe arti kadi ɓe inni ay stop waɗa piiji go, a taway. Forcément. Mais jooni groupe Black Family, ko honde say créa? Ko membre ɓe njelo wonnoo toon? Non, Black Family ko école. École. C'est-à-dire? Voilà. Si mi innima ko école, Black Family d'abord. Moi, min mi tawanoo kay créé ɓe Black Family. Ouais. Ko won tun anndi, goonga ɓe no hannde Jama TV no woniri ɗo. A tawi Jama TV créama, émission ji buy créama, mais a naat tun. Waɗɗa émission ma o. Fuɗɗa émission ma o tun, bombe nden explose. Tout le monde parle de Asi, Asi, Asi. Donc si mi faami, donc si mi faami ko kanko immini Black Family. Non, c'est pas exemple ko min immini. Anndi mi haalnama, anndi ko no groupe waɗante. Annda waawi waawde yimude. Oɗo waawa ɓornaade. Oɗo waawa addude yimɓe. Ça aussi, ouais. Ko ɗum noon ɗumannoto fii groupe e yaw quoi. Hannde mi yonnama exemple, hannde sa ndaari exemple Banlieusard. Marquis chante très bien, mais si voix King Salama no alaa toon haray si. Haray, haray. Haray les gens se voient pas quoi. C'est quoi le groupe BLZ? Menen kadi, parce que mi adi ko y avait Medbi, MG e Master K. Ɓen noon tadi créé Black Family. Mais ça, c'est en 2006. Ko yaaɓe ɗuman ni, ɓe ɗuman ni, menen kadi min ngari. An e Tisbi. Moi, je suis venu avec Tisbi, on a retrouvé MG. C'est nous trois, ko menen ɗo yaltini album o. Après l'album aussi, ko min ari, et puis kadi ko min ari, Black Family annda quoi. Ok. Parce que aussi avec notre feeling et notre truc, faamu, ɗum ari piiji ɗi. Ari style ji ɗin. Mais on a fait, ça va, moto. Moi, je suis venu de Conakry, tout, nangandi showbiz on, yaata donc on tappata là où je suis venu, j'ai imposé dans le groupe, et puis voilà, ça a marché. Min ma arno ɗo taw. Aro holluɗa vrai yagal quoi, si mi faami. Non, c'est pas question vrai yagal. Andi piiji ɗin fof. Non, si, c'est ça. Ko ɗum woni, ko vrai yagal, ça passe dans la tête. Non, si. Ko vrai yagal. Et puis style mo mari style, mais anda si tawi hara ko kanko immini Black Family tigi tigi. Magada, général an. Non. Na min andi ko ɓe wama ende si golle waɗay, na gooto wata waɗde. Mais wooday tawaɗo e détente ɗum o. Parce que c'est une chose, c'est pas poussé ɗum o. Tisbi Flow, c'est un bon rappeur. Yes. Sa addi min e makko côté rap, a taway non, non. MG chante bien. Magada, il fait la musique, même si t'as Donc, si mi faami ko an ɓuri wonde won ala talan e équipe on. Mais est-ce que na ɗum rocci ma par fini accuɗa musique on? Andi ko mi wala ma, ko mi innata ala talan quoi, parce que je peux pas me vanter. Ko min ta ala talan aɗa e groupe. Fi on ɗum. Mais ɓay maire yadi ko min ɓuri nande inde groupe on fof. Kono no waɗi ɗum réellement? Voilà, ɗum kadi ko don watta ɗum. Donc ara tun, est-ce que na on wonno jiwoy poɗɗo jiwoy koy ka groupe? Jiwon kesu ngar ko wara ko Magada ɓe yiɗa. Surtout juɓɓe no yiɗi ko rawni waɗa jantal men. Non, c'est pas ça. Aɗa andi dans la vie. Andi neɗɗo. Kala mo yahata, il faut être sincère quoi. Yes. Woni ka golle, woni ka métier, woni ka giggol quoi. Parce que mi sa ndaari, mes amis d'hier sont mes amis d'aujourd'hui. Mi hande mi changeali ami ɓe amen quoi. Et puis mi ala kadi mo mi yiɗata ala mi wogginoto e hoore makko. C'est pour cela anda hoore ma kala mo mi sekkiti jang. Parce que ko ɗo ɓenta ma, je suis ami de tout le monde. Même si a wata weldude e fof, mais mo be a jogitorto mo hakkille ma ɗen quoi. C'est pour cela piiji ɗin ko ɗon. Donc ni so immanike wurnintingol, immintingol kadi Black Family. Non, Black Family, Tisbi, Black Family mayata. Tu sais pourquoi? Parce qu'aujourd'hui, même si moi je fais pas la musique, Tisbi Flow fait de la musique. Mais il représente Black Family. Hay hande, sa yi Tisbi Flow e hoore scène, tu vas être content. Oui, non, je l'ai vu récemment sur scène. Je le salue de passage. Voilà. Il est talentueux, min ko ɗum ɗon mi inni. Mais ko ɗum woni problème, en fait, o yaltini album. Mais jusqu'à présent, moi je me dis, il y a toujours des gens qui se posent la question, ko homɓe woni Black Family ka ɗuma ɗo. Et pourtant, parce que ko Tisbi toon a yeeyi. Parce que min mi inni, Tisbi, il méritait d'être au niveau, au même niveau que Hezbo-Rap. Ouais. Non, le talent est là. Ça aussi, il y a une longue histoire, mais on va pas rentrer dedans. Non, mais il faut parler un peu dedans. Non, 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 non. Écoute-moi, écoute-moi. Si c'est piiji an aɗa ko vie en personnel, je vais le dire. Mais écoute-moi, mais concernant certaines personnes, mi wata arde. Pas concernant certaines personnes. Je t'ai parlé de Black Family. Hezbo-Rap est un groupe de rap. Black Family est un groupe de rap. Pourquoi Hezbo-Rap a sorti un album et leur nom quand même, ils sont connus à l'international? Mais pourquoi pas Black Family, un album, mais jusqu'à présent, woɓɓe no landade toujours. Écoute-moi. Inen nde Black Family jogii ɗon nde, ngo jogata ɗon ken ka saare ɗo. Chacun a mo be tan mum. Sa ndaari ka Black Family yaltuno ɗo, waɗi ya tous les groupes sont là. Mais ɗi groupe ɗi citata fof, hari gooto anndaaka. Ɓe fof hari ɓe ley. Ok. Ça, je te dis, frère. Ka Black Family, stopi, bus wawi Mais est-ce que na wano mbuuɗi rewɓe ɗum annir utilisirɗon fii anndegol ngol, anndegol mon ngol? Non. Tout, andi, en matière musicale, tous les moyens sont bons. Sauf tuer ou faire quelques trucs, quoi. Sauf tuer, est-ce que d'autres ne tuent pas pour Non, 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 ici, il y a que des trucs, mais game alaa ɗo, frère. Ouais, normal. Ah, c'est quoi le vrai game alors? C'est quoi le vrai game? Gunshot. Est-ce que non, général, est-ce que non, si tawi hannde arte musique on? Andi game alaa ɗo, frère. Ouais, ouais. Mais faamu, tun andi ko États-Unis yata groupe ji. Ouais, règlement de compte ji e ko nandi. Ya ɗumaji, mais ɗo sa Mais normalement, en tant que album, si yalti, woni hay si o yalti des années. Mais l'album là, mais c'est album mo walan to, nani ko année on bo? Ko 2014. 2014 quand même, ça fait combien d'années? Ça fait déjà 8 ans, comme ça. Voilà. Album wata wonde 8 ans jusqu'au top. Ala tout le monde. Non. Mais sa ndaari, écoute-moi, sa ndaari période mo album o yalti on, non frère, laisse tomber. Sous-région on ɗo fof waɗi par Black Family. On a fait sous-région on ɗo fof ala ko men yaali. Yes. Et puis c'est le seul groupe qui a pris des cachets, annda hoore ma, ha fewndo hannde groupe goo ƴettaade kadi cachet ji. Ah, ça c'est bien, félicitations en tout cas. Ça aussi, il faut comprendre. Parce qu'il y a des cachets que Black Family a pris jusqu'à présent, il y a des groupes qui cartonnent ici à Dakar. Ko jelu wonno cachet ɓurɗo njanɗude mo heɓuɗon? Non, non, on a pris même 5000 dollars ici. Ah ouais. Pour un concert à Dakar ici. À Dakar ici. C'est fort, hein. Ah, ça c'était bien. Aussi, c'est Est-ce que ɗon hannde général sa arte musique on ana toujours an e Black Family on yaade? Non, mun ma Black Family ko famille. Hono yecci angi no artiste bi folo no adde clip. Mais en ce moment, même si je suis pas actif, wano ka yimugo, mais je suis toujours dans la culture. Ok. Hannde, hannde, je te dis une chose, il y a ɓurɓe Black Family no woodi, ara ɓe lanndo lan conseil. Bien sûr. Parce que c'est qu'on a passé des moments dans la culture, on a fait beaucoup de choses. Peut-être, anndi kadi goɗɗo ko wenta ko ne hol atiiɗo ma e suudu niɓɓudu, no holta ma to jooɗota quoi. Mais ɗum kadi hewtoyay quoi. Voilà. Joni peut-être a faalama accutude musique on fes, e wona manager ou producteur ou quoi? Min moi, je suis toujours dans la culture. Musique on, ɗum ɗon d'abord na e soppi. Mais je suis dans la production, je suis dans le côté managérial et tout ça. Est-ce que ɗa manager ni artiste ɓe nouvelle génération? Bon, nous devons, mi alaa mo mi signé di contrat mo mi ɗumanta. Mais artiste ɓe on ɓe ɗo ɓen fof, chacun de nanade jungo juuɗange mum. Ɓe arde ni genre ɓe na magada mi nan faala ya ménage an, ka woni Andi min piijo goo, je rentre pas, mais je rentre pas e gal mi nota goɗɗo. Mi prometata goɗɗo ko mi wata assurer. Ka wata assurer, bien sûr. Tu vois? Yeah. Parce que bus nodde lan ɗo interpelle lan, pourquoi tu prends pas tel, pourquoi tu prends pas tel. Mais c'est pas comme ça, frère. Andi piiji goo no woodi. Soga min si mi jonni konngol an ngol, je vais aller jusqu'au bout. Ok. Mais et puis il y a beaucoup d'artistes ici, nangandi, ils sont pas prêts pour ça. C'est-à-dire? Wano hombo, wano hombo, hombo? Non, mais c'est ça, non, quoi. Parce que ɓe ɗuuɗi. Écoute-moi, mais ɗiɗo tun men ɗaɓɓi. Jonnama anecdote goto. Yes. Aujourd'hui, pourquoi on, Hezbollah pas cartonné? C'est pas parce que leur talent seulement. C'est pourquoi? Ils ont sacrifié. Ɓe acciti ɗo golle ma, mo ɓe acciti ko woni waɗde. Yehi Guinée. Jooɗi quoi. Ils ont forcé. Ça aussi, yeah. Ɓe jooɗi, ɓe fosti, ɓe busti, ɓe busti piiji ɗi nga annda hoore ma fof. Mais hade ɓe abandonni ɗumaji. Menen, nous, on a eu cette opportunité, mais on n'a pas profité. Menen, nous sommes le premier groupe invitable. Andari Guinée sur le festival Manifeste, le plus grand festival en Guinée. On était le seul groupe qui a, iwɓe Sénégal, ɗo yehi toon participer. Mais ko mi yewti Benedi, ay, Benedi exige mais wonto ɗon, en mo waɗa promotion album, mais yaltitina album on Guinée toon kadi. Mais on n'était pas prêt. Parce que ari mo ɓe amen en nano golle mum ɗe no acci golle ɗo, je suis responsable de ça et ça, tu vois. Mais ɓen ɗon kam andi waɗugol musique, waɗugol musique, ça fait deux choses différentes. Ko ɗum woni yimɓe ne faamaali. Kono. Ñanden ko ɗum mi haali ɗo ka émission. Waɗugol musique e waɗugol musique, ça fait deux. Haalni jama o. Récemment mi haali fii mum ɗo ñanden. Ouais. Explique ani an kadi seeɗa ɗon. Andi waɗugol musique. D'abord, sa yehi a winditike artiste jo, a ƴettay comme golle quoi. Métier. Comme métier. Parce que andi musique ko métier, c'est pas question ngindo go hoore mum carrément mi waɗoray quoi. Musique ko ya waɗu. Musique hannde no yaltirta ñande, ay sa naati l'école. No yahata ñande o ɗum annda ta révisa leçon ji ma ɗi annda aɗa mari composition. Est-ce que a feƴƴay ma feƴƴa musique ko no wayi? Yes. Mais inugol ɗo mawɗo mi yahay ɗo ka boutique am, mi wona ɗo ha 23 heures, 0. Yaha répéta. Mi cippano, mi yaha mi répéta. Yes. Kun tawun ɗon seeɗa, mi yahata mi waɗaɗa musique an o. Kala jokkuɗo ɗum ɗo, min taade a persata, mais aray, mi sutaake makko woɗɗi quoi. Kono yurɗa. Musique on, sa ƴetti musique on, a ƴettay musique. Musique, et puis musique no jalousie. Andi musique on ɗo wawi no a téléphone. Chaque jour a waɗa, chaque semaine a waɗa mise à jour. Ça passe chaque jour, il y a des idées, il y a de nouvelles idées. Parce que un artiste ko ya inspire e actualité. E actualité o. Parce que puis on goto mi wolantama. Il y a beaucoup des artistes hannde sa jonni ɓe ɗo budget ɓe posani man mi ara ɓe wona ka actualité. Parce que ɓe ala suivude koni feƴƴude ko. Ils sont pas, ɓe wona prêt carrément e ɗumannagol. Ko so on ko ɗuma on sa ndaari ko min ma domaine artistique on no jalousie. A wata bonde artiste jo a wata won wadde oɗo waɗa ɗo inna waɗa ɗum ɗa waɗa ɗum ɗa non non. Kono il faut focaliser ɗa carrément ka musique. Kono yuruɗa talent artiste ɓe ɓen ɗon nouvelle génération par exemple? Hams Boy, She Boy, Alka Zion, ainsi de suite. Parce que hannde ka grand jo maɓɓe. Non, tu sais, anndi talent on no ɗo. Mais ce qui ko on dayde pay koye wuyke saare ɗo. Tu sais, monter c'est facile. Bien sûr. C'est monter et rester qui est difficile. Mais pay koy on koy c'est que non a sittanda men seeɗa parce que nane ila nane ɗa haalde pay koy pay koy. Monter c'est facile, c'est monter et rester qui est difficile. Je te donne un exemple. Sayfo ñande o ƴawa on ni. Pourquoi? Parce qu'il travaille. Ouais. Et puis mi haalnama piiw gootum frère. Hannde hannde si mbuuɗi alaa ɓaawo ma arti jo heɓu talla mbuuɗi aduna o fof tinira nulle part. Parce que industrie musicale o ŋewti ko annda hoore ma il faut heɓa financement. Parce que aujourd'hui hanki ngari a ɗaɓɓa a waɗa e ɗo clip à 100 000, 100 000, 150 000 arta hay conci ma ɗi oɗa watta ɗi watta waɗa clip ça va mais ça va feƴƴino ɗo. Ni clip, un bon clip ici à Dakar hara ici a débrouille to ɗo type maximum tu vas faire 1 million. Maintenant si ala finance o ɗin carrément te pay koy goɓe heɓay tun son goto inna kañum woni star frère. Donc ko yimugol fino kelora quoi si mi faami fandiɗa. Non andi. Donc hara ko non wonirta tagi. Non ko ɗum o fandi ɗon ara. Artiste ɓe ko tato. Il y a trois artistes. Hombo hombo? Trois types d'artistes. Voilà. No woodi artiste jo yimowo fi waɗugo carrière. No woodi artiste jo yimowo waɗa parce que no mari passion musique on ɗum quoi. No woodi kadi artiste jo yimowo fi heɓugol innde heɓa portoye ko tappi waɗa ɓe udditay. Buzz. Buzz. Ça fait ko ɓen tato mais noon artiste jambo yahata fa artiste jo waɗowo carrière o. Ok. Mais ɓeyda fof parce que si min o waɗowo e passion ɓe no woodi ça veut dire musique o wata hokkude ko ɓe ala. Tu vois un exemple comme aujourd'hui si tu vois les Safa Diallo, les Lawni, hannde hannde ɓen ɓe mari ils ont leur propre argent. Hannde ɓe wadde musique donc mais musique hokkataɓe ko ɓe ala ma ko ɓe ala heɓude quoi. Même goɗɗo goo annda hoore ma carrément an ɗuma ma fof ka musique focalise ɗa il faut bosser. C'est ça. Mais ɓen noon fof ɓe ɓe haalɗa ɗo fof ko mbo ɓuri marde talent tañƴiniɗa? Hams, Alka, Thierno Wizi, She-Boy, ils sont nombreux en fait. On ne peut pas les citer. Bon, peut-être ɓuyno ɗo min nan anndi ɓe de près et tout mais min fréquentirta moƴƴa quoi. Mais petit goto mi fréquenti mo. Il a fait des trucs devant moi, je sais que s'il va, il va percer. Thierno Wizi. Wizi. On a passé toute une journée ensemble. Je faisais des beats, de différents beats. Petit nguno tego, je sais que si o bosi, il peut aller loin. So jaɓi noon jeeyeede quoi. Mais est-ce que ara wano Thierno Wizi en, ils boivent pas trop? Est-ce que ara ɓe ɗumannata ko les vices? Parce que ko wiɗa nane ɗo kon artiste buy ko ɗum ɓurata ɓe tampinde. Heɓa tun buzz ɓe watta yarde beere ɗumanna fima wiɗde ɗumanno. Ɓe sikka ko si ɓe fimi, ɓe sikka ko si ɓe fimi heɓata inspiration. Est-ce que noon ɗum ɗon bonnata ɓe wano Thierno Wizi en en nandata e mum? Bon, andi dogude e ŋañtepe yatta. Bien sûr. Ñanda sa faami noon. No lan faamude. Ko pullo yonɗa yiide yeeso maɗa. Andi hakkil na ko duufe muude ko muudire ko duufa. Exact. Piiji goo no woodi wata yadde quoi. Parce que surtout ya sa ndaari da tun aɗa na niveau nouveau génération, même ancienne génération quoi. Aujourd'hui il y avait pas un groupe plus talentueux que Mifageya. C'est des pionniers de rap guinéen. Mais hannde sa yi piiji bus woɓɓe maɓɓe feeti woɓɓe maɓɓe ɗum anni ko ɗin visdi quoi. Parce que ni moi personnellement busani e Magada filmata yata ɓente ko fenande. Mais pourtant hari si min Min hoore am lan sikkude hari Magada ko ɓe ƴetta ɗum noon si wona tranquille. Hari si min ƴawi scène, ils vont dire c'est des fous ça. Hara ɓe yiya ɓe ni no yari ha ɓe man. Parce que on se donnait au fond. Parce que on n'a pas andi goɗɗum ko complexe. Wona hannde sa inni sa fima sa yara a watta goɗɗum haray ɗum frère haray ko sabakala wonɗa. Nini no ko piiji il faut être naturel. Mais noon komi conseil la nouvelle génération o, kala faalaɗo wadda carrière a waɗa waɗugo carrière, si kadi vice ji fof a pototoɗi quoi. Sina ɗum, ɗa waawi goy ƴawoyde, mais tampinoyde après. DJ ɓennini en tant que artiste jo Magada, parce que mi yitatama goy ko artiste gonga ɓe ha joni hiɗa ton. Mais DJ ɓe, surtout DJ ɓennini ga, ko honno yiruɗa position maɓɓe on, kamɓe o nouvelle génération artiste ɓe ɓen ɗo? Parce que souvent ɓe heɓi des problèmes. DJ ɓe walla animateur ɓe? DJ ɓen, pas animateur ɓe ɓen taw. Arten ko DJ ɓe wona DJ Moutan, ko waytata non, surtout. Parce que souvent ɓe piiray. Non, en fait, andi ko no mi faandi haalangol ma ɗon. Ko sa nani DJ jo no inna min, mi yoɓinay artiste jon fii si mi watta e son makko on ka ɗuma ka boîte tan, ka mi ɗumanata ton. Des trucs en fait. Est-ce que, non, est-ce que, haalni en fii ɗum ɗon seeɗa. Est-ce que c'est normal? Mi haalna piyo gootum. C'est normal. Giɗo, s'il te plaît, accitana ligne on ko le Fii a wattu, appel on. Fii wattugol son wano e misal, Siker, s'il te plaît. Giɗo jam, accitana numéro on ko ley écran, haray faalaɓe nodduɓe ɓe o ɗum wawi noddude ɗo question ɗi faala ɗo o général no ɗo. Kala question mo faala ɗon o jaaboto. Allez, accitane la numéro on. Yiɗa so tawi mo, andi mi haala, je te dis une chose. Aujourd'hui, Jama TV est là. No woodi woɓɓe ara ɓe heɓa Jama TV, fu yaɓa waɗan ɓe promotion. Parce que andi fiyo ɗum, parce que ɓe andi carrément si ɓe waɗi promotion e Jama TV, ça va passer. Si goɗɗo kadi inni min ko exemple ko ya ar wanna, exemple ko ya yoɓan si mi waɗa son ma e boîte. Si ɗo jarama yoɓu mo. Si jaranama laisse tomber. Kan kadi peut-être y a d'autres domaines ko besoin de to e ma. An mi haalna ma piw gootum. Hannde, no woodi condition ji ɗi jonteɗa, si tawi ɗa mari, si tawi ɗa mari dignité, ko ɗum forcetama gollugol. A faami? Hannde, y a beaucoup des artistes qui courent derrière Sayfon. Et beaucoup de promoteurs. Wano hombo, hombo? Non, beaucoup de promoteurs. Beaucoup d'artistes. Wano hombo, a faala inde ko Fabi? Non, non. Non, non. Non, ko mi haalna ma, jonna ma piw. Parce que Fabi ko artiste. Moi, c'est Fabi qui m'a Ousmane ko artiste. Écoute-moi, Ousmane o. Ousmane Paykun ka. Ousmane Paykun. Allez, ƴetten goɗɗo gelen. Allo, assalamu aleykum. Lui, c'est un comédien. Allo, assalamu aleykum. On jaarama, ɓeyde voix on seeɗa. Waleykum salam. Ɗon e jam? Alhamdulillah, nana toon. Jam tun, innde nden, eɗa nodda men honto? Zil. Ok. Nodda on depuis Wakama. Ok, Zil. Mano ma si. Honno wayi toon? Ça va, miɗen heɗitima. Ah, ok. Na yuro ɗon grand Siker, grand Magada. E an sista, si yuro Jama TV fop. Yeah. Yo, bro. Donc, émission, bon, ça va, alhamdulillah, min suivude, et en plus, grand John wiwde, min ɓeydaade e makko, quoi. Parce que andi légende ji ɗi sino ko télé ko ya jooɗo écouta ɓe, ɓeydoɗa. Ƴetta note ji ɗum, quoi. Donc, aray minen ɗo, min fof miɗen suivude on, donc. Merci beaucoup. Et bonne continuation. Inchallah, kami rendez-vous janngo pour annonce ce qui arrive, quoi. Merci, ok. Allez, général. A faami? Si min ma hannde wano Bus no dogude ɓaawo makko e piiji gono toon. Kanko o dogino ɓaawo ɓen no. Woɓɓe no woodi ara o yaana, waɗi fawi waɓe featuring, mais ɓe considère tano mo. Mais ça, ça va te forcer. Yannama exemple. Waali ko première fois ko yawno ini kanko e Akon ɓe waɗo featuring, kono Akon wimo yo yaw golloya. Ouais. Yes. O fitti ka ɗum kay ka émission ji ɗo. Akon ini yaw golloya. Nañan na o yalto mo wulla. Mais forcete. Ça va te forcer à travailler. Ouais. Parce que iɗa andi carrément ko artiste joɗo ko artiste. Ouais, ɗa faala kadi. Sa golli carrément, janngo janngo no gasa kanko arta ene o faala e gollu. Ouais. Abi ko ɗum addi Sayfon e Fabi ha joni waɗa featuring? Non, ça, écoute-moi. Sayfon et Fabi, c'est des frères. Min aujourd'hui, personnellement, c'est Fabi qui m'a présenté Sayfon. Pour, a faami, fi joni mo kam information ɗo. Alabe, c'est Sayfon e Fabi yaaluno. Te à ce moment, Fabi est plus connu que Sayfon. Ko ɗum tañi ɗa woni défaut? Non, andi, non, c'est pas un défaut. Abbo tun. Andi, andi, accu mi haalanno tan. Ko woni défaut Fabi on tañini ɗa? Parce que o atti Sayfon ka game. Mais écoute-moi. Ko woni problème? Ko manager moƴƴo woni wala ka ko productivité on, ka ko ɗum manki? Andi piiw gooto mi alante. Allah tagu fonnaali piiji ɗi. Il y a des gens plus talentueux que Sayfon en Guinée. A faami? Mais aujourd'hui, ko Allah, Sayfon Allah jonni piiji ɗin. Il faut que les gens. Donc Sayfon ko financement on ɓurdi Fabi? Non, c'est pas question de finance. Ah, mais ko ɗum, parce que o atti mo. Écoute-moi, woɓɓe no woodi, ah bon, aujourd'hui, je donne un exemple. Lawni a plus de financement que Sayfon. La plus d'argent que Sayfon. Lawni n'a pas de talent. Écoute, no abbo mi Allah, na ni financement on ɗa woodi, c'est pas Non, mais ko Fabi e Sayfon. Écoute-moi, si tu dis Lawni n'a pas de talent, il y a beaucoup d'artistes hannde on ɓe coode. Moi, je préfère Lawni que Wano hombo e hombo? Non, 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 andi ɓayɗo, andi. Non, non, non. Surtout vous, les Siker, ɗon añi Lawni ko maayi. Non, c'est que on a franchement, Lawni fait, frère, Lawni fait des clips, m'a fait des sons. Min y a des artistes ɓe annda hoore ma ɗum, si mi écouti sonji maɓɓe ɗin, min ta ɗe lawni ɓe nawi woni ni, woni ni là. Je donne un exemple. Hannde ɓen tano oɗo, comment on dit, Lil Sako, là, c'est l'artiste le plus nul en Guinée. Mais en ce moment, il fait plus. Non. Il fait des chiffres plus que tout. Ɓen na ɓen Plus que hombo e hombo? Plus que Fiskila. Fiskila on no yimowo ngari ka. Non, mais Fiskila, il crée encore, hein. Et après, kamɓe ɗiɗo, hombo ɓuri marde visibilité ni? Non, fen ɗo, fen Fiskila no addude ɗuma clip keso de. Fiskila no addude 70 clip ma 100 clip. Mais ni Lil Sako no waɗa makko. Yiɗɗo añuɗo. Eh, mon frère. Ah, frère. Lil Sako, il est à Sony Music, hein, frère. Faut pas oublier ça. Lan anndi aussi ñama e label moƴƴo, des trucs comme ça. Mais écoute, c'est sa créativité qui a fait ça. C'est parce qu'il est créatif. Il est créatif. Non, mais avant, qu'est-ce qu'on disait de lui? Et jusqu'à présent, l'autre était plus, l'autre chante mieux que lui. Mais aujourd'hui, lui, l'autre. Anti andi, mais aujourd'hui, non, l'autre est plus écouté que lui. Plus écouté. C'est-à-dire, non, ah bon, mais andi Fiskila, Fiskila. Fiskila no ɓuri oya welde hito. Ɗum ɗon iɗa andi, il faut reconnaître ça. Voilà, mais jooni après, on, ils sont Oɗa gonto ɓurdi mo, kaka danse. Ila non law. Hombo ɓuri, hombo ɓuri, hombo? Lil Sako. Déedéet. Fiskila danse plus que Lil Sako. Non. Eh, frère. Instinct Killa, groupe Instinct Killa. Fiski, écoute-moi. Lil Sako, c'est Allo, salam alaikum. Lil Sako, c'est un acrobate, c'est pas un danseur. Excusez-moi. Allo, salam alaikum. C'est la même chose, mon frère. Honno wayi? Ko jam tun. Innde nay ko honto wonɗa ala noddirde? Jam, jam. Ɗoytu volume télé o seeɗa. Yo, mon bro, depuis unité 12. Yo, yo. Black Jama, honno wayi? Yo, ah, ko kanko tigi, ko kanko woni ɗon. Tranquille, tranquille, on est là, mon gars. Yo, waray ɗon weltana, kono aɓe anndi yo Franci ɓen anndi, ko joni no fibude, affaire on no weltite. Kono min alaa may nande moƴƴa, manda si tawi ko région on volume on no ɗuuɗi ton. A ɗuyta e volume on taw ka ɗuma. Ma écouteur ji ma ɗin. Ok, min salmini on ton fof, mi salmini ko jam woni ton, meɗen siifude affaire on. Awa, awa, merci beaucoup. Eh, base yimɓe ɗum fof no bamɗi, no bamɗi ménage am partout, e ɓaawo makko. Ok. Big up, big up, bro. Big up ma, wallo. Big up, merci. Arni fewde mon explique ma non. Ko ɗum waɗi min, on stratégie musicale on, il y a une différence. Hannde, hannde, ɓe wawi nde oɗo ɗum, yawa porté di yalta. Et puis, parce que depuis un Sinclair, un Sinclair, Lil Sako est plus businessman que l'autre. Est-ce que tu connais Lil Sako était le manager du groupe? Oui, mais c'est toujours lui qui finançait même le groupe. Non, non, non. Comment financer no Non, c'est pas lui qui finance. Il y a des KPC, tout ça qui finance le groupe. C'est pas question de ça. No ɓen no ɓe domayno KPC woni. Anti andi meɗen andi ɗo Socé Banna, KPC, Bobodi. Écoute-moi. Zar, zar, zar na. Mineur na. Awa domo ɓe. Mais tu sais, comment m'a expliqué ko fiya faamu hakkille. A wiɗa domo ɓe no ɗuuɗi. Vrai, vrai. A on boy mo, on mo kadi on. Andi ko artiste ɓe jela yaada ka ministère ji. Ɗum ɗon, tu connais, c'est pas l'appel de Non, mais an kadi a wawi wole, min mi haalnima. A fuɗɗike wonde domugo, min domoɓe no ɗuuɗi. Et puis aussi, comment m'a expliqué non, ko fiya arti hakkille mum quoi. Avant, on disait c'est l'artiste le plus Ok, mi ƴette, c'est bon, c'est bon. Adde, ƴette. Zapata là. Zapata, c'est pas quelque chose de tout. Allo, salam alaikum. Gasi, atele. A faami, Zapata a fait le tour du monde. Te ha hande e Sinclair. Allo, salam alaikum. O kartinori non. C'est ko ɗum min ɗuma golle ɗe nayno go ɓay to ganda ɗum annade, ça va pas y aller. Ko ɗum waɗi il faut focaliser, anda objectif ma, carrière falɗa waɗde. Waɗa carrière ma o. Sa woppiti carrière ma o, ɗum ti, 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 ti. Général, addanimi ko, artanimi ko promoteur ɓe ɓe Guinée wonɓe ɗo ɓen. Promoteur ɓe ɓen. Parce que souvent artiste ɓe ɓe no wullitaade ɓe inna, c'est-à-dire ɓe acce ɗo artiste ɓe ɓe, ɓe yaha la Guinée ɓe adda ɗo, kadi hakkunde maɓɓe nde oɗo no organise ɗo, adda to, c'est-à-dire ɗum ɗon fof fotta ɗo e décembre gooto. Fii honɗum? Andi promoteur ɓe ɓen ko commerçant ɓe. Voilà. Promoteur ɓe ko commerçant quoi. Ɓe fof. Ɓe fof. Promoteur fof commerçant. C'est-à-dire? Ko mbuuɗi ɗi ɓe hikkinta yeeso quoi. Non, sa lande kala mi explique nam. Ah, joni, c'est-à-dire, explique ni men ɗon. Si minima commerçant, ko produit ɓe woni ɗaɓɓoyde. Ɓe adda ɓe, adda ɓe expose mo ɓe yeeya ka. Maintenant, sa inni artiste ɓe wonɓe ɗo ɓen ɗum ana. Allo, assalamu alaikum. Allo. Oui, allo. On jaarama. Nala to. Jam tun, innde na, eɗa nodda lan honto? Bari Ngor. Bari? Ngor. Bari Nord, ok. Bari Ngor. Bari Ngor. Waay. Ok, meɗen heɗitima. Awa, bon, parti ɗon ɗo, E ɗum on son on dérange seeɗa. Hono ni? On son on dérange. Aray technicien o watta ɗum kadi. Ok, ok, problème alaa. Son on dérange seeɗa. Ok. Voilà, ko ɗiɗagol ma Asi. Wuro Magada. E wuro Fakko makko. Ok. Donc, ko mi non nodde ko Sénégal émission on, parce que depuis pas là, ko jooni mi yi'i. Mi nodda, mi soutena émission, soutena initiative o. Merci. Mi rappela jama on, Magada c'est un grand champion ɗo e Dakar, côté culture on surtout. Mi anndaa sa kuppata on tuma noddita arta, nani? Ok, d'accord. Ok. Fatima, merci beaucoup, Seri Koko. Mi waɗi ma gros bisous. Ko wonɗa toon, allez, général. Ouais, au fait, on était sur les artistes, les promoteurs. Non, avant, min ma les promoteurs, ko commerçant ɓe. Ko marchandise ɓe on ɗum anndaade. Mais annon ko tampini artiste ɓe on ɓe ɗo ɓe. Y a une différence, quoi. Quelle différence? On hannde, ka émission ma ɗo, ka invité lan ka. Na min nodduma en ya invita. Donc ça fait deux choses différentes. Si mi noddi min ni ya invita, e sa invité na respect gooto jonnata lan. Hay ka mentalement, quoi. Parce que no woodi ko jooɗiɗa, miijiɗa en ɗa, hannde bo mi invita Magada, mi ara mi yewta. E min si mi noddima, mi wiima, "Ah, si, na fala ya invita." Si mi noddima, mi wiima, "Mi condition tama." Mais si ko an noddi lan, na aɗa faala lan invitude kadi, na wayno ma, ok, sa invité lan ka télé ma, a sonna lan boisson joɗɗina ɗo. Sikke, a waɗa itti goɗɗo ɗum ɗo. Na wawa ma inde, sa wawa lan boisson. Assalamu alaikum. Allo? Allo? Oui, ko no way? Ah, jam tun ni. No welde? Seeɗa. Ah, ko hombo ɗa nodda on to? Nodda on depuis Gueule Tapée. Gueule Tapée, ah? Ko hombo non? Innde nden? Ibrahima. Ibrahima, ok. Ah, min heɗitima. Ay, lan tori ɗon dédicace. Son Kinjo. Dédicace hombo? Son Kinjo ko tolan. Ah, ok, awa, problème alaa. Ok, alors, comme interview wuri am. Merci beaucoup. Ok. Giɗo préparana men ɗon Kinjo nani, sina ɗon haray awa. Ok. A faami? Différence ji ɗin, parce que wona artiste ɓe ɓumnana no play ñëw ɗo ka concert ji. Min sina waɗde concert hannde, a noddi lan inni, ah, nan faala participe, surtout an artiste yo nodda, aɗa na e manager maɗa. An artiste yo nodda, aɗa faala ɗum mannade. On ti naatira ma e ɗum karan. Woɓɓe sa condition ma. Parce que y a des événements ngi si woɓɓe innatama, ah, sa ɗum anta e na prévente. Woɓɓe jaɓa. Jooni no yaha problème waɗi artiste o yalta e victimisagol, non, promoteur ɓe respecta ɗum. Promoteur ɓe respecta, wala kam respecta hoore ma. Donc, c'est mes familles. Non, question mi pose on. Non, donc, kanko woni respecta hoore makko. Kanko respecta hoore makko. Effectivement, ah. Deuxièmement, bus no waɗde ɗo promotion, wonde ɗo promoteur, ɓe annda ko no promoteur yaaka. A faami? Ko taaɓe, taaɓe ɓe waɗi quoi. Adda 100 francs, adda 100 francs, mi adda 100 francs, waɗen concert. Haray d'abord, c'est des promoteurs qui peuvent même pas rédiger un contrat. Ko innugol ɗo way, mi Mamadou Kaari, mi jonni Asiyatu avance, fi yo si wanan concert. Tan, a hendike ɗum. Allez, Siker. Allo, assalamu alaikum. Général. Allo? Allo? Ok. A faami? Ko min maa kon, c'est pas ɗuma. De, erana de vrai promoteur, quoi. Effectivement. Il peut même pas rédiger un contrat. Ko ɗum ɓe ɓiɗa artiste ɓe ɗo problème. Côté artiste ɓe no mari problème. Côté promoteur ɓe no mari problème. Promoteur ɓe no mari problème. Yes. C'est-à-dire ɓe fof ɓe jannga, ka ko ɓe fof ɓe ala entourage. Woɓɓe no woodi ɓe ne ɓe janngi. Parce que moi, je vois des contrats des artistes guinéens ici. Innete ara, parce que mi yehi ara wonɓe ɓaawo maɓɓe, ɓe no innete no janngi seeɗa, quoi. Mais si je vois leur contrat, mon frère. A taway fus. Mi tawa, non, non, non. Ara no hulɓini, quoi. Jooni non, parce que d'abord, un artiste, il faut avoir un bon manager. Et puis, un manager connaît c'est quoi un manager. C'est clair. Oui, assalamu alaikum. Allo? Allo? Ɓe ɗoytata volume télé on, ɓe haɓɓitata ɓe nana voix maɓɓe on. Il faut avoir un bon manager. Volume télé on. D'abord, un artiste, il faut jamais contacter un promoteur pour un concert. Normalement. Un artiste. C'est ton manager qui va démarcher ça. Effectivement. Mais non, problème, il n'y a pas de manager. Toi et moi, on se connaît, on est des potes, voilà, mi nama ko mi manager de ma. Hara c'est même pas si ko ande hara ko no di manager quoi. D'abord, un manager, il faut anda ko ɗum woni manager, ko ɗum ɗo ɗuma ɗa, ɗum ɗo woni manager. Détail ni ɓe ɗon seeɗa, c'est-à-dire manager on. Détail ni en seeɗa, ko ɗum woni golle manager, ɗum woni rôle manager exact. Parce que Zil, heɗito moƴƴa ko. Allo? Zili, Allah heƴitono. Salamu aleykum. Joni après. Allo? Giɗo. Oui. Fermana en noon téléphone seeɗa. Hono ene ala toon? Jam tum, ko no fewndi? Alhamdulillah, no masude. Yettude Allah, ko an ɗa nodda on to, ko a woni hombo? Ko min Dolos Weliya, miɗo nodda depuis Keur Massar. Keur Massar, ɓe Keur Massar ɓen no hiwra toon, wonɓe takko ma fof no hiwra. Ok, ko on ko woni ko yewti ɗo, mi faala partage de seeɗa, yewtere seeɗa, 1 minute rek. D'accord, on t'écoute. No gasa on je wonɗo ɗo wolde, no gasa kanko hay so anndala, miɗen anndiri seeɗa, mi tanngini. On frère jo ko on ɗon haalde kon fof pour promoteur yeeya e présenté sifa ɗum ɗo. Ko goonga makko, fii ɗo promoteur en alaa ɗo promoteur, Sénégal ɗo alaa promoteur. Promoteur ɓen fof ko intérêt maɓɓe ɓe jokki mo, ɓe ko haaji mum jokki mo, ɓe ko maana jokka pour no culture o ɓantara mo, ɓe ko intérêt mum no wuurira, no wuurdira e famille mum jokki. Ko commerce quoi. Kala wiiɗo ma ko no jokki fir ɗuma wallitagol artiste walla wallitagol goɗɗo ko fenaande o jokki. Min no gasa o wonɗo jiwo ɗon, o jiwo no gasa hay so anndala mo anndi, mo anndi mo mi anndi moƴƴa Sirajo Sabi Diallo, no gasa kanko tigi min partage seeɗa ɗuma quoi. Mais promoteur ɗo alaa ɗo, promoteur fof kala innde ma ɗo ko promoteur jo, ko min ko mi suuɗaaki mi waɗani makko Dolos Weli. A Sirajo Sabi ko honno waɗi, ko honno waɗi ɗon? Hare o Non, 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 Sirajo Sabi. O waɗa lan hay huunde. Ok. Mo darani e mo tawa ko darani lan ɗo moƴƴa, kono maana e nder ko partageanta lan ko e ko yewtereji ko watte e fii makko kon. E ko hewtinta me kon. A tawi fayde promoteur fof ko ɗuma ko maana promoteur alaa ɗo, ko promoteur fof ko intérêt mum jokki. Ko ɗum e yewtereji ɓe woni hewtude e ɗum ɗo? Maana si tawi hannde Sirajo inni jooni no présentude la. A nana ɓe inna o si ko o yeeya e prévente, donc. Deuxièmement, mo awa si o adda yimɓe par la force nombre. Ɗum ko honto woodi? Goɗɗo siɗa waɗi événement, na waɗanta hoore ma promotion. Ko honto Sirajo présentuma haa ɓe inno a yeeyane ɓe prévente? Prévente, ko honto Sirajo présente la, o présente lan ɗo événement ji, événement ji, événement hay Alima Ba e Singleton mi tawano e mum. Kono kanko kadi mo tawano ko Halima Ba kadi. A hombo? Sirajo hano tawano ko Halima Ba, ka ko no Ko Halima Ba e Singleton. Non, min ɗum ɗo mi annda si mo tawano, kono miɗa anndi Foli Média no tawano. N'est-ce pas? Concert o gasata ko anti an en fotti concert ko lannata an min e ma e si e tatara an e équipe on fof mo e Hamidou. Mais ko mon ma ko e haalande. Koko laayi poste ɗo a yiyay ɗo marɗo droit promoteur e mo ala droit ko ɗum jiiɓi affaire ji on fof a yiyay goɗɗo immo ɗo tun jogito micro mo jogito inna ko promoteur. Ok. Organisana hoore mum concert ɗum ko honto ɓe tippe ɗum. Kono culture on fof ko yiltora e ɓaawo fof no wonca wancandi. Ɓe gayna kamɓe ɓe gaynanta hoore maɓɓe accata ɓe naɓida yimɓe jama ɓe gayna ko mo ɓen jokki mo ɓen o ha darde intérêt mum no marsira tun. Mo ɓen kon sinano hannde Sénégal ɗo pullo Fouta fof duwa wonde gotum, n'est-ce pas? Normalement si ɓe organise fof jogodira wona gotum kono a yiyay ɓe oyano aydira to oyano addira to ɓe waɗa concurrence hara oya to hebbinta oya ɗo heɓata hara ko perdi ɓe woni ɓe fof ɓe fof ko ɗum waɗi ko perdi tun ɓe sakkitorta. Waaw, waaw, hara ko ɗum ɗo mi marno ko mi partage, hara miɗo siifude on ɗo, mi salmina on, jaarama, mi weltanaama moƴƴa. Merci beaucoup. Ok. Giɗo, hara jogitano la ligne seeɗa, après général Gento ko woni e yewtude ɗo ko nani. Oɗo sa nani annda ko ɓernde woni woni. Oui, ko moni ɗo ni, ko moni ɗo. Ko ɗum ɗo ɓen tan les frustrés. Yes. Frustrés. Anndi ko wonno expliquant ɗo nanen ko ɗum waɗi wonde ɗo. Billahi. Mi yiɗi kon promoteur ko commerçant. Kala promoteur jo wiɗo walla e ɗo artiste jo ɗaynimo. A faami? Yes. Et puis c'est très simple. A si ala na faala jouer concert magada winama a si sa jouer ɗo condition ji anndi ko ni a si wona d'accord. Oɗo ka koye ma. C'est pas forcé. Et puis Mais sa accepte ni la. Woɓɓe innama sa yehi ale prévente a naata. Parce que même il y a des conseils on yaade ka décembre ɗo, il y a des petits qui m'ont contacté ni golla ha grand woɓɓe inni men ɗa min ah ça c'est entre vous là-bas. Soit tu pars, tu fais ce ko ɓe landi ma ko sino jaram ma waɗa si arana ma tu désert. A faami? Parce que piiji ɗin hannde ko min ma ko artiste d'abord il faut te respecter. Avoir un bon manager. Ko min ma nane manager, un manager d'abord sur le proté ko non protéger artiste o. Parce que na ñande mi ɗon confonda ɗo manager e producteur. Ila ñoƴƴa ɗo Zil, Zil kadi no faala yadde ndiyam mi annda ko honɗum. Parce que c'est un exemple. Manager jo na kanko financata artiste jo. Pour vous pour fi informe ko parce que na ñande ko ɗon kalda fi. Ko ɗum waɗanda ya ko Non, non, mami kala ɗon na. A faami? Manager na manager mannoto investissata e artiste. Eh, ƴetten Aliou Bari rapidement. Ok. Si on noddi. Awa noddo Aliou Bari. Sike. Allo? Oui, allo? Oui, honno way? Monsieur Bari. Ko min Bari. Ok, monsieur Bari, ɗon heɗita. Bon, hara mi on artiste fuɗɗon jooni ko woni si promoteur on kon. Min mi ƴettay ɗon seeɗa. Déjà d'abord ɗum ɗon en anndi ko artiste mo annda e fus. Promoteur ko wallo artiste ba. Promoteur c'est un businessman. Promoteur jo ko si tawi artiste mo wawi yiɗude ko marchandise makko no selli, mais lando prix on ko jelu, e yewde e makko, o golana min heɓa mo. Donc, o confond producteur jo e promoteur jo. C'est déjà kanko ko yimowo, on anda différence entre producteur e promoteur. E profiteur. Magada no ɗon, Magada ko artiste. Hay so acciti. Ko monde won ɗo, ko andi fi mum. Si artiste andi na ƴettude ƴeewa ɗo boutique heɓa 45 minutes e studio. Ko micro inde ko artiste. Artiste d'abord mo ala structure, ala entourage. Mais ko kanko woni ko wonno hoore mum fii. On sa addi, ko nafa on wona ɗum kadi. Ko innde makko ɗo, mo mari promoteur ji. E min mi wowla fof e fof. Promoteur ko businessman. Ko si tawi marchandise maɓɓe mino wone, jama no sukadi, mara min discuta prix, min sooda, min yeeya population on. E kadi wona Pullo Fuuta woni promoteur. Ko deux ou trois personnes wonta promoteur, ko Pullo Fuuta juɗɗo maayo ɗum. Kanko honto tigi e ɗum ɗon. Mi faala yewtugol on piiwu gootum. Si ɓe annda artiste yagal ngal ɓe accitu. Si ɓe wawata jeyeede ɓe accitu. Artiste jo gooto Sénégal ɗo jeyaaka. A kontay ɓe. Ko ɗiɗo ma tato nayo. Marɗo taw ko structure taw ko wolteeɓe. Donc ɓe taw nangu ma argo wola fi promoteur ɓe annda ko promoteur. Promoteur ko businessman. Donc iwen ko promoteur ɗo, on ɗon déjà anndi, a yoccitini ko parce que o annda e golle makko ɗo. Donc arten par rapport ko Magada wona ɗum manager ɗon. Ɗo artiste ɗum fop maɓɓe. A compte artiste hombo mari manager, mari structure, tawa no anndi golle muɗum. Ko entre copain, min e Magada yimɓe yejji ko men copain. Magada yima, min ko moni manager makko. C'est pas ça. Il y a des professionnels managers. Faut les rencontrer. Ay, ala kay noon, sa golli kadi, ay noon ko woodi manager e para e ma. O sa ala noon, woodi ka yaata lamba, e wiya grand. Walle min mi heɓa manager. Ko ɓayno ɗo. Taw ko ɓe artiste. Ɓe waawi wallude artiste ɓe ɗum ɓe ɗo. Kono déjà d'abord artiste ɓen hay respect ɓe ala. Kadi hay nanda ɓe wowla ko vulgaire ɓe wowla. Kadi arrogance totale quoi. Voilà. Donc il faut qu'on se dise la vérité. Rôle manager jon, c'est lui qui négocie tout pour l'artiste. Ko contrat wondi mo artiste jon, manager makko e artiste jon. Kala ko laɓɓete kon kadi. Kadi c'est sur des bases bien écrites. Et ko si vrai, Magada ko woni kon ɗo. Il y a beaucoup de contrats ici. Même moi, je dis personnellement, ko balɗe menen e Magada mo wiide e programme ji ɗo, me présente, par exemple, contrat ji ɗo, il y avait beaucoup d'erreurs. C'est passé, pareil, la manière dont golirano on non, e ko landi, e kanko ko waɗi, ino manque, mais il est là, il est expérimenté. Kadi ɓe base o makko, ɓe base o makko, ɓe ɗumanno. Donc c'est ça quoi. C'est-à-dire, c'est wala ɓe culture o, hay onon wonɓe pose des questions ji ɗon. Hay question ji mon sont calculés, on tawa piiji goo, hay onon hara tawa maîtrise, ɗon manque e anda. Ko wonɗo ka milieu mum on tigi, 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 tigi wata wonde critique e on projet ɗo. Fof woni len kon kon. Faami? Bon, kono soutenugol ɗum inna artiste mum wonɓe Sénégal ɗo ɓe. Yo ɓe accepte contact go annduɓe ɓe, wallitooɓe, a yaari ɓe no, min e sista no anndindiri. E télé, ɗum ndaar sa manager Allah, non, non, c'est pas comme ça, ça marche pas comme ça. Et puis kadi, ekkite haa waawa yimugol ngol, jooɗo ɗon. Ɓe ngara en, je vais féliciter Malé, il fait beaucoup pour les artistes de musique au Sénégal. Mais il y a des bandes de femmes musiciens. Donc, contactez les Malais, c'est des professionnels. Ils connaissent les, ils connaissent la marɓe relation. Donc, c'est ɓayɗo haala émission pour ne pas monopoliser la parole. Ko soutenir émission ji ɗi, inviter des artistes, des managers, haala ka hoɓɓe chaîne, yewtude e maɓɓe, ekkita ɓe, anndina ɓe ko ɓe jaɓete. Ok. Aɗa na haalugol télé kadi no mari hara e ko numéro Orange ɗum, nodda wiya promoteur ji hannda e fof ko wala ɗo. Promoteur o mbiɗa ɗum, ɗo ɓe fuɗɗi hannda ɗumgol. Donc, so a anndaa ko heewi, kañum ko businessman, woni producteur. Producteur ɗum ta wallaani artiste. Donc, haray ko ɗum argol soutenir. Ouais, je m'excuse si j'ai élevé un peu de ton. Parfois, ɓe ɗum quoi. Ok, haray ko ɗum, inchallah. Ok, ok, merci beaucoup. Ouais. Voilà. Anndi noon en nde ngardi ari ka côté manager. D'abord, c'est quoi un manager? Manager, c'est lui qui va être l'intermédiaire entre le promoteur et d'autres partenaires. Maintenant, aujourd'hui, l'artiste, an ina jooɗi manager, c'est le manager qui va démarcher ça. Mais a yeeɗo manager jo, d'abord, ala innde makko ata windude. Ɓena ko manager. Ça existe. Parce que miɗa anndi manager ɓe, inne ɓe soi-disant manager buyno ɗo, hara innde maɓɓe wata windude. Ono hombo e hombo? Non, tu sais, anndi moi je parle cadre général. Non, min kono. Mi ala, non, non, écoute-moi. Min mi annda manager ɓen ka saare ɗo. A jooni hara la mari artiste. A jooni hara la mari artiste jo ara ɗo faala manager. Merci beaucoup. Maintenant, tu parles avec toi et moi. C'est quoi un manager? Parce que tu es un manager. Tu m'as contacté pour ton artiste. Oui, pour un artiste, il s'appelle Yas Boy. Voilà, c'est quoi un manager? Mais bon, un manager, kono wirɗa non, il faut être l'intermédiaire. Non, c'est que il faut d'abord savoir les avantages de l'artiste. C'est-à-dire, si ɓe addi ɗo contrat, janngu contrat on ha moƴƴa. Firanamo artiste jon. Consulta équipe on fop. Andon, est-ce que c'est avantageux pour l'artiste et pour l'équipe? Ça, c'est premièrement. Deuxièmement, e artiste on no manager on, si contrat heɓike signugol e label, c'est toi qui viens. S'il y a un label qui vous contacte, ah, min fala produisude o artiste jo ma ɗo, ara jooɗo ɗon, vous signez un contrat. Non. Ok, jooni ko noni manager? Voilà. Non, c'est pas question de signer un contrat. Je te donne un exemple. Min hannde, si exemple, je suis ton manager, c'est moi qui va faire ton contrat. Na goɗɗo addanta lan contrat. Aujourd'hui, j'ai besoin d'exemple, j'ai besoin de Asi. Ko mi naɓa mo contrat ngo, min manager jon. En tant que le manager d'artiste, avec mes conditions. Parce que hannde bus ko ɗayni ɓe. Condition artiste, voilà, des billets d'avion, tant, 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 voiture de luxe pour déplacer l'artiste. Non, c'est pas ça seulement. Tu sais ce qui est plus important, e contrat? Le spectacle de l'artiste. Artiste ɗo adda mo ɗo ɗaɓa mo 5 étoiles, 6 étoiles, jonna mo ɗo Hummer ou bien limousine, quelque soit. Mais d'abord, hara ɓe annda qu'est-ce que d'abord le plan de scène. Tu connais ce que le plan de scène? Kono o jouirta sur scène. Non, c'est pas on jouirta. S'il joue en live, c'est quoi le plan de scène? Tu as besoin de combien de matériaux? Sorties, non, combien de sorties, micro ji ɗin, combien de micro, combien de guitares, wata fof fof. Plan de scène. An manager on, c'est toi qui vas faire le plan de scène. Ɗa mi scène ma ɓen ko jelo. Normalement, gère de podium o, ara jonnam plan de scène ma o ni. A dégage responsabilité ma. A wolle mo carrément, tu as des guitaristes, tu as des bassistes, tu as un, ma on ɗo, ɗa mari des pianistes, tant, tant, kanko plan de scène ma o, ɗum o abbi. Parce que tout ça, c'est ɗum ɗon fof ko formation joata wadde annda ɗum. Plan de scène ma on ko ni. Si artiste on ko live joata ko ɗum ɗo e ɗum ɗo besoin d'accord scène. Scène on sa ko ni doit wonirde. Batteur jo wona e dow ya wona fof fof ko a watta. Non, non. C'est toi le manager qui doit faire ça. Général. Deuxièmement, un manager, d'abord, a doit ande contrat on artiste produit mo on ɗa yeyde on. Ko on ɗo yeyirta mo. Parce que normalement, andi ko buy ko ɗum ɗo, manager jo wona star ɓuri artiste jo. Exactement. Manager ɓe arano yiɗi buzz. Il faut pas oublier, tu es l'employé de l'artiste. Exactement. No ha ɗo ni hannde ɗo ni jooni. Wano hannde ɗo, comment dirais-je? Ah, si mo mari manager. Ko manager woni a dema, mais ko Asi woni produit yeyte ɗon. Ko Asi woni chef manager on. Parce que kanko embauche manager. Le client est toujours roi en matière de commerce. Non, ah non, le client, non, d'abord le produit. Le produit. Le produit d'abord, il est sacré. Parce que produit, sa ala ɗo hannde, sa ƴetti o téléphone ɗo d'abord. Si tawi application ji goo ala ton, tu peux pas, a wata mo yeeyde e téléphone goo. Il faut d'abord avoir produit ma on, kono no ɗum, kono convaincirta jama on fii produit ma on. Est-ce que a faami? Comme défendata artiste on, problème si waɗi, ko an ƴetta responsabilité ma on. Wo no woodi e artiste ɓe yaha ɓe heɓa problème, police ara, manager on daro, inna, si y a un contrat signé, ko min doit signer contrat, ka si problème waɗi, ko min nanngoto, laissez l'artiste. Ko fi on nanta ɗo artiste ɓe bus, hay wiide problème de visa, ko manager on ɓe sokoyta. Artiste on memetaake. C'est soit ça un manager. Parce que c'est toi qui protège l'artiste. Mais si a tawi an manager on, a woni star ɓuri artiste on, comment tu peux gérer ton artiste? Jooni général, kono ɗum no changirta, kono jooni, parce que ɗen reeni manager ɓe ɗo, kono ɗum no, c'est-à-dire changirta jama on. Manager ala ɗo, c'est pas des managers. Donc ɓe wonɓe wiiti ni ko manager, ɗum ɗo donc na ɓe manager. Na ɓe manager. Ok, voilà, ɗon en laaɓi. C'est des amateurs. Ok. Si ɓe faala wonde manager, il faut être formé. Parce que hannde piyon goɗɗum. Hannde, andi ko ɗum foli. Non. Ñande o mi ara mi jooɗo, salut spectateur. Non, non, mi explique an jooni. Andi ko bus anda définition folie. Bien sûr. Ñande o ara ko jooɗo ɗo wowla même chose. Mi haɓɓito noon changé. Chaque fois tu répètes la même chose, ça va jamais changer. Il faut essayer d'évoluer. Ay neɗɗo, ay téléphone, a waɗay mo mise à jour souvent. Fii heɓugol goɗɗo. Logiciel ji kesi. Kesi. Ko noon neɗɗo doit de mise à jour hoore mum. Sa golli wano Jama TV ɗo, a golli ɗo e nder enna. A darti hoore ma, avance al fuu, seɗo ɗo yara nokku goo. C'est comme ça dans la vie. Artiste ma on kadi, ɗa waawi waɗade plan de carrière. Qu'est-ce qu'on doit faire e nder o année ɗo, ko non ɗum o. Je donne un exemple. Artiste guinéen jombo, basiɗo ɗo. Kala marɗo e noddu wallala. Comme mo mari pressbook. Comme mo mari? Pressbook. Non, non, ɗo mi nattita, min mi nattitanimo question. Déjà ko kanko invité ɗo. Yo wolni en ɗo kadi. Wonɗo ɗo. Non, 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 chronique, non, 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 non. Facebook de min ma, pressbook. Non, non, ɗo min mi landi kono ɗo. Woni pressbook. Voilà. Pressbook d'abord, c'est un genre de biographie pour l'artiste. Wona hannde min so na faala yeeyde ma niveau international. Na faala no waɗude ma e festival. Giɗo accitana ligne on, goɗɗo no faala noddude ɗo goɗɗo. Ko pressbook ma o mi naɓata. Si mi, ay si ɓe hendike pressbook ma o hannde. Kala ko concerne artiste jono ɗo. Hannde ko few nanta on artiste ɓe hannde ɗona ɓe na voilà, o joui première partie Youssou Ndour, o joui première partie Viviane, o joui première partie Fally Ipupa, o joui tant, tant, tant. O yaltini album, il a fait le single, ça, le single a eu stream tant, tant de millions. Tu vois? C'est des genres de choses. Ko ɗum woni pressbook. Pressbook annda hoore ma, artiste on ko ɗum. Ni, des artistes inde soi-disant professionnel ɓe Sénégal. Marɓe pressbook ɓe a kontay. Ma haray so no woodi, parce que min ko ɗiɗo pet mi anndi marɓe pressbook ɗo. Ɓe mi anndi personnellement. Ɗum ko homɓe? Tisby Flow. On a fait un pressbook avec lui, il y a pas longtemps. Et Esgorap. Et puis aussi, ça aussi, je vais saluer Malay de ça. Parce que c'est lui qui l'a, kanko walli ɓe ɓeɓi ɗum ɗon. Malay. Ah, Malay. Tu vois? On côté ɗon ɗumanto. Mais hannde si feƴƴi ɓen ɗon, mi annda si no woodi jogitiiɗo. Te ni, bus ko wiɗa non, comme no posi ɗa lan question, no woodi artiste alanike non posi tama. Ils ont dit non, ɓe mari manager. Manager maɓɓe fof. Anndi ko non problème o. Produit si fuɗɗike, je donne un exemple. Produit si fu yehi ha fuɗɗike fontade. Wonugol manager makko aɗa c'est facile. Parce que yimɓe arta consulte ma. Maintenant, ka woni début ɗon non, c'est toi qui vas aller consulter les gens. Et puis, comment tu vas vendre ton artiste? Kono artiste ma o ɗumanoto. Dans des festivals, sa yehi, kono homɓe ƴetta contact ji mum, fii ya waaw évoluer artiste ma o. Droit d'auteur de artiste ma o. Hannde artiste ma o ko jeyi kon, ko honno woni droit d'image makko? Yo, allô, bonsoir. Donc, ça aussi. Allô? Allô, ouais. Ouais, kono no way toon? Nala toon. Jam tum no ɓutti? Jam tun. Ko hombo iɗon nodda on to? Min ko Fass, min ne Haadi. Haadi Fass. Ouais. Ah, ok, ah, min heɗiti on. Ara ko grand joni haalde ɗo kon quoi. Ara ko woni kon ko non woniri quoi. Aray jama on ko manager, ɓe ƴetti woni manager, te ɓe annda ko non manager woni manager quoi taw. Ɓe sa ɗo manager jo. Oui, min heɗima, ko an tun heɗa. Min ko ɗuma. Wim gon grand jon ko wi kon. A yaha ɗo manager jo mo wata windude. Oui. A yaha ɗo artiste o buyɗo no perdi ɗo ko genre ɗin action ji. Parce que normalement, si manager jo, kanko wallito artiste jon. Kono a yaha ɗo meɗe fayda enen ɗo, enen fulɓe. Oui. A yaha ɗo fay ko ngu tawa mari talent ha kono ronka ɓe manager. Ara ko manager inti mañaade tigi tigi on. Malla et puis sa boyngu kadi yaha fokkita kadi ƴetta hoore mum bonna. Parce que mi gonta ɗum ko problème manager. Ok. Parce que manager jo. Oui. Kanko duwa manade bojo on, reti ɓe fa accina mo piiji buy toon no nder toon. E wallum wona exemple ƴettugol ndiyam porto mala goɗɗi gon toon. Ouais, surtout ɗum ɗon. Surtout noon ɗon. Ay ɗum ɗon, on tigi sala ɗum ɗon. Parce que aɗa pay ko ɓuri waɗa tala, mais ko genre yata bona mo. E toni tegol e jama o. Ouais. E ɗin ɗon dal, ɗin ɗon dal manager jon duwa manade mo e ɗum no yaltinigol mo e piiji buy affaire musique on quoi. Ok. Ah, aray ko ɗum mi arno ɓeyde ko seeɗa quoi. Ok, merci beaucoup. Mi weltanike ma, mi weltanike wonɓe e Fass ɓen kadi. Ah. Général. A faami, il y a tant de boulot à faire côté managérial. Et puis aussi, artiste jon kadi, parce que maman, je te donne un exemple. Notre première expérience de participer au festival Manifeste. Ɓay min ngewti taw min naati ka hôtel min ɗumani. Weeti bimbi tun yaama ɓe no waɗana kaydieri ka ley baafal mum. Qu'est-ce que tu dois faire dans la journée? Hay moment mo marɗa fii repos ñaamugol, tout est écrit là-bas. Ɗum hari ko honto ɗum? Conakry. Ta kala ko duwaɗa waɗde no winda quoi. Ala hisgo innugo ko improvisugol. Après, ndaara feeri ndin. Ah, tu as mangé derrière, tu as une émission, ça, tan, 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 tan. An non a wooda ɗin piiji ɗon quoi. Tu sais, ça va jouer sur toi et puis ça va te marquer aussi. Maintenant, s'il y a un bon manager, hara manager jo ma on no andi ko ɗum manni, artiste jo ma on, défaut ko ɗum manni wo, ma ko honno, ko marɗa ɗum o, s'il y a un bon manager, c'est un exemple. O averti, c'était Aujourd'hui, sa ndaari Tatati. Tatati, ko ɓen nay ko artiste jo mo janngo, mais il a fait quelque chose. Parce qu'il y a un bon manager derrière. Il y a Sali Kouyaté qui gère tout ça. Est-ce que feeñi gandal makko ngal? Feeñaali, feeñaali, bien sûr. Feeñaali, parce qu'il y a un bon manager derrière lui. Jooni noon, sa alaa manager jo wonɗo ma manager carrément, annduɗo carrément kadi ko an artiste jo woni star jon. Tu vois, c'est toi le produit, an ko nulaɗa ko ya gollu tun produit moƴƴo, kanko yatɗumanoto. Gooto alaa accès. D'abord, artiste jo goɗɗo duwaa kay ɓurde accès makko yewtugol e makko fii contrat piiji. Annda kadi droit d'auteur ji makko ɗin ko honto e honto. Non. Parce que c'est un exemple. Aujourd'hui, min hannde, si min mike ɗo mi yeeyi ay Gambie mi joué, na ma droit d'auteur ton. Promoteur ɓe on ɓe ɗumannaaɗo ɓen fof. Malgré artiste ɓe ko alaa bénéfice ade. Mais est-ce que anndi artiste ɓen no mari bénéfice e ɗin concert ji hay so ɓe yaal ɓe joué? Non. Parce que aujourd'hui, si moi je suis inscrit à la SACEM, kala concert waɗɗo, hannde ɓe yoɓay SACEM, ɓe yoɓay BCA, ɓe yoɓay ɗuma, droit ji. Min ɗin droit ji ɗon mbuuɗi anno ton. Ok. Ouais. Mbuuɗi anno e ɗin droit ji ɗon, hay si mi tawaaka e ɗin concert ji, mais mbuuɗi anno e ɗin droit ji ɗon. Parce que ɓeyɗa ko sebo ɗum woni yoɓani ton. Normalement, mais si tawi noon min mi alaa manager jo, waawa yaade inscrire lan e ɗin ɗumaaji ɗon, mi doit heɓude revenu ji an ɗin ɗon. Qu'est-ce que je dois revenir? Kono est-ce que artiste ɓe ɓen tigi tigi wonɓe ɓe anndi ɗum? Ɓe annda. Ɗum noon ɓe annda ko ɗum noon ɓe on problème. Et puis aussi, parce que non, il y a même des formations gratuites qui se fait à Dakar ici. Aya gonɗo publié ɗo, mais gooto contactama fii ko artiste. Hara na yoɓete gratuitement. Parce qu'il y a des formations gratuites qu'on fait ici pour les artistes et pour les managers. Mais moi, je vais faire des stories. Mais mi ndaara story, il y a plus de 200, 300 personnes ndaari. Des artistes, des managers, des soi-disant, tant, tant, tant. Mais gooto wiyata lan, ah, grand, kono mi faala participer. Ouais, allô? Parce qu'il voulait pas évoluer. Vraiment. Assalamu alaikum. Ça aussi. Wa alaikum salam, frère. Oui, na ala ton? Bon, en fait, ko question gooto mi faalno lanndagol ɗon. Comme grand Magada kadi addana en éclaircissement e nder ɗum noon quoi. Ko hombo tawi ɗo nodda on to? Gilles, Gilles, ouais. Ok, Gilles, vas-y, vas-y. Bon, en fait, min, j'ai remarqué que événement récemment feƴƴuɗi. Towni toon seeɗa. Ɗin mi remarqué événement ji feƴƴuɗi ɗo ɗin. Genre, mi yii woɓɓe notortooɓe manager, hara kadi ko comme ko ɓe promoteur, genre, grand Magada si tawi no waawi en addangol, laɓɓinana en ɗon quoi. Si tawi manager jo no waawi wonde promoteur jo. Ok, ɗum ɗon. Ok, merci. O jaaboto ma jooni kupu. Merci beaucoup. Tu sais, manager jo, c'est pas exemple, si t'es manager, tu peux être limité. Moi, en tant qu'artiste, tant que Black Family, on a Black Family, tigi, mais on faisait de la promo, j'ai amené des artistes. Moi, je suis le premier à amener Baleza ici à Dakar. En général. Ouais, quand j'étais artiste, j'ai amené pas mal des artistes ici, comme les Abraham Singa, des Agaza et tout, tout, mais j'étais artiste. Ça veut pas dire que passer là-dedans, tu peux te limiter là, tu peux pas faire de trucs. Mais hannde ko ɗum ɗayni ɗo, Sénégal ɗo, digeejo ɓe no mari artiste jo. Ça aussi. Digeejo ɓe no protége ɗo, ɗum anndi artiste jo. Ah, mais mi noddi DJ ɓen de. Association. Ay, nane, mi alane no min ne a wolu fi DJ ɓen. Association jo, association wonɗo ɗo, no mari artiste jo nder ton. Ça veut dire que no jillondiri ɗo, ay denna mo jiɗi artiste ɓe nder ton. Tu vois, no jillondiri quoi. Parce que ko mi haalni on compi on gooto. Artiste jo taw manager ma o heɓay tamma artiste jo. Va, tamma, tamma, tamma on heɓay on. An kadi artiste jo on golla. An kadi artiste jo on golla. Yes. Suuɗoɗa ɗum annduɗa. Si a abti musique on, suuɗoɗa golla musique ma. Manager ma on yaha. Allo, assalamu alaikum. Allo? Allo, oui, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, na laton? Alhamdulillah. Ko hombo iɗon nodda on to? Wami ko Dalifort mon noddude. Ok, Dalifort, iɗo wiye, iɗo maake on no. Ok, Paykun Flower. Ok, awa, Paykun, mais a ari ka saare. Yes. Eh, Magada. Ouais, bro. Mais respect, frère. Mi jentike émission o, nde gila fuɗɗi lan jentade mo. Mais tout ce que tu es en train d'intervenir, vraiment, c'est de la réalité, quoi. Ouais, frère, on est ensemble. Parce que an, ngiɗa andi, tu as passé par ça, donc tu connais le terrain, tu connais le game, tout et tout, quoi. Ouais, ouais, ouais. Wonda wolde kon no fof ko gonga. Ici, ce que moi je remarque, il n'y a pas de promoteur, il n'y a pas de manager. C'est des profiteurs et des utilisateurs, tu vois, non? Ouais. En plus aussi, les artistes se mettent pas à la place là où il le faut aussi, quoi. Ouais. Surtout ça. Parce que les artistes aussi, ils se respectent pas en un mot. Je m'excuse du terme, mais... Non, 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 c'est pas grave, c'est ça, c'est la vérité, c'est la vérité, frère. Tu vois, non? Ouais. Voilà, koko, comme koko wolla ɗon ni, les artistes se laissent faire innugol a nodde goɗɗo yo walle fija concert o. O impose ma kadi les trucs de tickets à revendre des trucs ɗo. Tu vois, non, ça, c'est des profiteurs, quoi. Donc, moi, je te fais chapeau, je te donne un grand chapeau et puis respect à toi. Bonne chance, mon frère. Allah ɓeydu kadi expérience on de plus, quoi. Parce que les points que tu as touchés là, c'est vraiment, ça m'a donné beaucoup d'expérience aussi. Parce que ça m'a obligé connexion à la émission de connexion, mi watti juste pour regarder l'émission. Toi, pareil, c'est vraiment Joe, ma Diego, sinon, je pense que la culture guinéenne va bouger. Ouais, merci beaucoup, frère. Merci. Ça, c'est clair. Ça, c'est clair. Merci beaucoup. Non, ça, c'est clair, mon frère. En tout cas, je t'encourage sur ça. Mais ine jama yo ɓe accu exploitugol artiste ɓen. Artiste on kadi yo accu wutagol hoore mum. Ta goto wuta hoore mum. Mo ɓe no wawi goɗɗum. Mo ɓe no wawi goɗɗum. Et puis argo kadi Non, c'est ça. Artistes, il faut consulter les gens. Il faut pas faire des mouvements pour son propre intérêt. C'est pas normal. Argo mooɓa artiste o ɗiɗo e tato e ɗo, et puis ara ko connaissance mum inna kañum no mooɓi artiste association guinéen e ɗuma. Ɗum ko yo ɓe selu ɗum. Yo ɓe selu ɗum, yo ɓe mooɓu jama o, ɓe ara kamɓe jama o fof, ɓe passer partout, de voir vous les grands hommes du terrain. Vous allez voir comment est-ce que faire des trucs en place. Mais les artistes même entre eux d'abord, il y a des clans, clans, clans. J'ai suivi l'émission du début à la fin, mais c'est que c'est de la merde, quoi. Les gens, ce qu'ils font, c'est pas bon. Hay sifagol ngol fetare no metti. Vraiment, mon grand, merci. Big up à toi. J'ai juste appelé pour dire ça, quoi. Merci, champion. Parce que je sais que d'autres vont reconnaître ma voix. Ils vont essayer de me rentrer dans mon PV, dire comme ça, comme ça. Mais c'est la vérité, je dis. Les gens sont pas unis ici. Les unions qui sont là aussi, je comprends rien. Propre intérêt. Eyi, billahi. Mais min tôt ou tard, j'irai à Jama TV et puis je vais dévoiler ça encore, all people. Inchallah. En même temps, kadi mi profite min na asi. Naam. Émission, c'est bon. Merci beaucoup. Mais il faudra encore créer des trucs pour nous ici, quoi. On a Fresh Day, no waɗirta non. Les artistes sénégalais, guinéens résidents au Sénégal, ils sont artistes, c'est vrai. Non, général no ɓaawo, t'inquiète, mi créé. Mais noddeɓe ka plateau, min jooɗo face à face. Billahi. Goto jooɗo ɗo, goto jooɗo ɗo, waɗa ridi mon jama en joie. Aduna on anda ko hombo woni hombo. Inchallah, si Allah jaɓi. Min mine on émission noon kadi. Après les artistes, ɓe ara waɗo rythme, goto anda ɓe fija. On va connaître les talents ici, quoi. Ara na innugol tun ko mi artiste, yaa ɗo ara mari sabu. Parce que les managers même ici, ko par jeɗali ɗum waɗirde. Inchallah. Oɗo ko artiste jo an, ƴetta mo, mi waɗa mo manager, mi ƴawna mo fiyoya. Mais grand mo gada woli goɗɗum nane, ça, j'ai aimé ça. Ƴawgol ngol satta, ko sakkugol ngol satti. Yeah. Merci beaucoup, champion. Émission ji toon face à face. Yes, si Allah jaɓi, prépare. Ok, bro. Merci. Merci. Prépare invitation ma, si Allah jaɓi, champion. Inchallah. Mais ko face à face, jiɗi impose ton ton kadi. Mais anda ko hombo woni hombo quoi, ko leydi ɗo. Yes, ko ɗum noon goyi. Yeah. Merci beaucoup. Big up. Big up. Ouais. Andi, Général. Andi wano menen ko menen no numa Black Family. Un début, c'était la période, anecdote, mais il y a un Sadiba Majep, donc on a payé nos tickets pour l'entrée. On a payé le ticket pour jouer. On a vécu tout ça ici. Mais il y a un certain moment, nous sommes déjà réfléchis. On a dit, hey bro, pourquoi pas avec Konde yaɗo kon tous les buzz ko wonde de seeɗa seeɗa kon, essayer de créer quelque chose, quoi. Hannde, promo, ko artiste, et puis si mi wona artiste ɓe no wulto e piiji goo, ça me fait mal, quoi. Tu sais, celui qui doute sa force donne force à ses doutes. Celui qui n'a pas confiance en soi, personne ne peut avoir confiance en lui. Confiance en lui. Menen, min créé no concert ji amen, propre concert, Black Family concert, tan. Giɗo, on fait guichet fermé. Assalamu alaikum. Allo? Allo? Oui, nana ton. Alhamdulillah. Ko on ɓe ɗon nodda on to? Min nodda yo Rebeuss. Rebeuss, ok. Ko hombo? Abdoulaye. Abdoulaye, ah, mi heɗima. Ah, lan salmina yon giɗo am. Ok. Ɗum ko hombo? Ah. Jokkuɗon ko mo laɓa. Merci beaucoup, merci. Ah. Mi weltanike ma. Mi weltani yo moƴƴa men. Ok. Yo Allah nawru en yeeso. Allahumma amina. Amin. Ah, giɗo, mi weltanike ma. Kan fuɗɗi ɗum ga? Na? Kepi o mi faala. Kepi on, si Allah jaɓi, awa, mi naɓante mo. Inchallah, la mi mo voyage. Ɗanndi mi si rapport ji an on ari ɗo, ko style ji makko ɗum mi ƴettata. Waaye, ko non woniri. Yes, sir, merci beaucoup. Jarama. Ok. Ok, a faami? Yes. Nous, on crée notre propre concert. Là, moi, le premier clip de Black Family, quand on a le clip guinéen, là, au Sénégal. Mais on a gagné ça dans un concert de Ɗum ko clip hombo ni, titre? Ko Kesum. Ok. Tu vois? Vous l'avez fait à combien? Vous l'avez fait à combien de mille? On a fait presque, je sais pas, à l'époque, à 600 000. 600 000. Arabima, Dekota Waka, quoi. Ɗo waɗɗon mo Dakar. Dakar, ɗo. Ok, ça, c'était en 2013. Yes. Ça fait longtemps. Mais on a organisé concert 2013, donc on tombade ko dingira e ɗo, on a pris tous les deux salles. On a fait plus de 5 millions. Notre propre concert. Parce que nous, on faisait notre propre concert, on faisait notre propre soirée. Aujourd'hui, hannde artiste ɗo hooliɗo hoore mum o, carrément, parce que enen no, menen min mari fans ɓe, ɓe ala men ɗum annade. Crée ton propre concert. Aujourd'hui, je donne un exemple. Mi donne un exemple, Alka Zion. Il la défend ici. Pourquoi fa staff makko on jowta ɓe créa concert Alka Zion? Fi makko, normalement. Kala yiɗɗo mo ara taƴa ticket mum naata. Sutena mo. Sutena mo ka. Et donne un exemple. Josa, le petit Josa, qui est avec mes petits là, taniraɓe. Ɓe créé no a woni, o woni stade o yawde peccoy koye fof. Parce que o jaɓuno jeyeede quoi. Ɓe côté managérial on, production o fof e ɗum. Mais il a fait un concert ici plein, bord à bord. Il faisait des soirées bord à bord. Pour que artiste ɓen arti organisande hoore mum jooni. O ɓe no haɓɓiti ko promoteur yoɓata. Tu vois? Ko ɗum ɗon ɓe dowa accude jooni. Tu vois? Ɓe acca jooni innugo carrément ko ma promoteur jo yoɓa ɗum cachet on. Si wawa wadde prix ji mum ɗin quoi. Il faut créer ton propre truc. Parce que wona hannde ɗa wawi ɗum, ɗa wawi wiide carrément ala concert. Mais hannde, c'est une autre. Waɗ ɗo concert jon bord à bord. Janngo c'est des promoteurs. C'est une chose. Nous, on a reçu des cachets ici, hein. Et puis, ɓe promoteur ɓe on ɗa ɗo kadi, hein. On ɓe sala yoɓude pay koye ɗo hannde. Nous, on a reçu des cachets. Donc, a reconnaît, général. Non, des cachets de 500 000, de 600, de 700 000, de promoteurs ici à Dakar. À l'époque. Parce que on faisait, ɓe yiide menen tuma wanna e hoore amen. Donc, a reconnaît donc wona promoteur ɓe ɓen ɗo, ɓe salaki woni yoɓugol artiste ɓe ɓen. Bien sûr. Voilà. Donc, si mi faami, l'autoproduction paye mieux que tout, quoi. Paye mieux que, peut-être, non, un exemple. Moi, exemple, en tant qu'Alka Zion, ou bien en tant que Thierry Wiz, en tant que, je sais que moi, en tant que Hans Boy, en tant que Chi-Boy, tout. Tous les petits qui sont là. Si je fais mon propre concert d'abord, je fais mon spectacle. J'ai le temps de jouer. Ça aussi. Au moins, je gagne 2 millions, 3 millions pour moi. Sans promoteur. Pourquoi mi watta? Jooɗa goo tun mi abbo promoteur. C'est pas comme ça. Est-ce que le problème, c'est pas le staff? Ara staff on annda ɗum, ɓe finana. Est-ce que déjà to hara artiste ɓe ɓen tan no mari staff? Je donne un exemple. Aujourd'hui, comme on dit, nous, menen woni exemple, enen ɓen ka saare ɗo. Pourquoi ils n'ont pas suivi nos traces? Ah, ça aussi. Black Family organisé presque chaque 3 mois, chaque ɗum ki, waɗayno concert ɗo, waɗayno soirée ji. Est-ce que faisait des Gandal Show 1, 2, 3, continue comme ça. Pourquoi ils n'ont pas suivi ça? Parce que s'il y a des exemples, il faut copier des exemples. Quand on a un exemple, ɗiɗo exemple ji, wata na ɓuri ma. Parce que mbuɗi men heɓayno ɗi, na goɗɗo men jonnayno ɗi. Parce que moi, je te dis, financement ji ɗi men heɓayno ɗi fof, ɓurɗi ni ko concert ji amen yaltayno. On finançait des sons, on finançait des clips, on faisait tout. Parce que mi wama hannde piiji buy ka saare ɗo, si artiste jo waɗi hannde. On était premier à créer ça. On a imposé ça. On a fait du business dans notre truc. Parce que ko menen ati moƴƴinde Dolekke e nder Sénégal ɗo, waɗa innde groupe yeeya. Marque on tigi on. Marque on, tu mets exemple Black Family, nous on fait vendre t-shirt de Black Family à 15 000 francs ici à Dakar. On peut vendre 200, 300 t-shirts par mois. On faisait des thunes. Ari menen mi wadde na son, mi wadde son bison ka nder golle amen quoi. Mais aujourd'hui, artiste jo ay initié gol ɗo jooni na bo mo ina t-shirt ji, si j'ai des fans, mi yeeya fans ɓe am ɓe, ma mi yeeya grand ɓe am ɓe, ma mi yeeya anndindiral ɓe am ɓe. Mais a watta. A wattaade. Et puis aussi, il y a des petits qui financent des millions pour faire un clip. Hara chaîne maɓɓe YouTube, ils sont même pas monétisés. Wallahi. Pourquoi? Parce que ko fewndo piiji ko kadi ko townintinaare. C'est pour cela que j'apprécie beaucoup Thierry Wizi. Les petits m'appellent, ah, grand, ɗum ɗo na ɗum andi. Mais mi anndaa non ko on no waɗirde. Ko on no wiɗa. Malgré mo mari ménager. Tout. Mais est-ce que ɗum ɗon avec l'équipe qui n'est pas bonne, a yahay ka woɗɗi? Non, a faami, non, andi wano on ɗon, neɗɗo. Annda, wano mi magada, mi annda fu sande. Mais kande si miɗo annda Aasi no dari ɗo, no wodda ni, min nodda Aasi, Aasi. Dañani mi ma rena ɗum annori. Kono darota ɗo, ara wona, ara woni à l'aise ɗum. Na mi townintina landagol. Parce que gooto annda fof. Ka annda ko lando ko on ɗum ɗo yarata. On va t'expliquer. Parce que menen kadi hannde ala mbuuɗi ko mi wata jonde goɗɗo ɗo. Mais on a notre petite expérience ko mi wata inde ɗum ɗo. Menen kadi so men sohli goo no woodi ɓe men, min marɗo gasa contact ji ɗi men landoto. Men ina carrément, ah, ɗum ɗo e ɗum ɗo ko on no waɗirta. Ina mi, ah, ko ni e ni e ko ni e ni expliqueranta. Tu vois? Mais il faut artiste ɓen kamɓe kadi wawa créer leur propre événement. Tawa boto wiya ko promoteur jo. Jooni ko ɗum woni solution ɗum ɗon fof magada e artiste ɓe ɓen ɗon? Ko ɗum message marɗa? Premièrement, artiste jon d'abord, il faut te former. Parce que mi haalnama piijo, on est en 2023, 2024 fokkirde. Rien n'est hasard. Il faut avoir des bagages intellectuels. A faami? Hay mécanicien ɓe, réparaynoɓe hankin, auto vitesse e ɗuma ni. Hannde, So ɓe naatal ka digital, les nouveaux modèles là, ɓe wata ɗe wattude. Et puis ka digital ɗo, minute mi haalnama. Ɓe wata ɗe wattude. Accu hakke mi taƴa ɗon seeɗa. Ka digital ɗo, no woodi ɗo artiste ɓe, ɓe meeɗa anndude ko woni page digital, compte digital. Wano Spotify, Apple Music, sifa wano ɗin piiji ɗon. Hara kamɓe ko ɓe anndi musique maɓɓe on, o yehi YouTube lanni. Yehi YouTube. No anndi. Ka plateforme streaming ji. Ɗin ɗon hara ɗum fof manager ji ɗin, ils connaissent pas des trucs comme ça. Ɗum ɗon fof ɓe annda. No anndi piiji ɗin. Hannde ko min ma naane ngon, ko annda a lanndoto. Parce que hannde, c'est ɗon nen exemple. Wono waɗi artiste ɓe hannde on ɓe carton de saɗo. Ɓe wonde en na mbaɗaali concert. Mais ko ɓe gañoto kon no ɓuri waɗooɓe concert ɓe. Parce que aujourd'hui, ɗa waawi gañaade des millions par mois, hara ka, ko fiyon no hannde jooni mo yiwɗa ono créé page mum, no wadde vidéo e naata. C'est parce que no heɓude goɗɗum nder. Te an artiste jo hannde ɗa mari mille manières yeeygol œuvre ji ma. Parce que hannde, c'est un exemple, on est États-Unis ou bien ni, a yahi Afrique ɗo, wano Nigeria. A yahi single gooto, janngo, janngo ɓe nama kaari ko millionnaire. C'est pas des concerts qui donnent ça. Ka plateforme ji ɓe yeeyta son ji maɓɓe ɗin. Mais hannde, tu finances des millions. Hara e Facebook ma, hara e ɗuma page ma monétisaka. Compte ma YouTube o. Vraiment. A alaa kadi ɗuma honno gonga ɓe vente digitale, fus alaa ko watta. Yaltina ɗum ɗon, ça revient zéro. Sina no ennaade ko carton ɗa seeɗa, yimɓe ɗiɗo tato annduma. Kala œuvre mo yaltintinta, normalement ko yaltinɗa ko financata ko arta. Ɓuri ko, bien sûr. Normalement. Comme Saifon le fait, ouais, fait comme Saifon est, aujourd'hui, Saifon est le plus, artiste guinéen fof, c'est le plus streamé. Ni, sa daari kay streaming maaji makko ɗi, il est top. Mais aujourd'hui, hannde, machallah, il peut financer. Parce que aujourd'hui, si tu vois Saifon prendre 200, 250 millions francs guinéens pour mettre, waɗugol clip gooto. Parce que il sait qu'il y a des revenus qui va sortir. Ça va te pousser. Ok, courage de mannago. Mais hannde so ɗa abbi ɗum ko a 200 francs. Et puis, non, déjà avance ta. Ay, ittu, naɓata artiste. Hannde, ah, so min sohli clip, oɗo ko yaddu 100 francs, oɗo yaddu 100 francs, oɗo yaddu 100 francs, waɗin clip. Ɗum wata naɓude artiste jo. Maintenant, noon, so on ittindiri, on heɓi un bon clip. Ɗo yo clip o yaltu, ete an noon carrément, compte on ɗo fournisseur toon, fii si clip o yalti, yo waaw finance de ɓuri on clip ɗon arto. Hara na ittindiri on. Mais ɗum ɗo fof, si manager jo waɗi formation, c'est lui qui va être ma. Kanko waawata naɓude ɗin piiji ɗon fof, préparer au temps carrément terrain ngon avant clip o yaltude ko ɗum ɗo ɗo doit. Mais jooni, sa waɗa formation ɗo, jooni hannde ɓee ɗo nouvelle génération ɗa anndi, Hams, Ceerno Wizi. Kono ɗum jooni mi haalnan ma gooto mo bee maɓɓe haala, kono ɗum miijiɗa e makko. Kono ɗum yiwɗa e Ceerno Wizi hannde. Non, le Ceerno Wizi, le petit, il a le talent. Conseil gooto mi jonata mo. Anndi min e makko mi yewti, min mo appétit, yimɓe won lanɗo de addi ɗo sonno laba ko rawita ɗa siga on ɗo. Min di, ah, grand, mi nani ɗi, min woni o grand faala ma ya, mi wedde ɗan kan quoi, dimanche le gooto, min kam jonna ma piiji andara. Il m'a invité pour, je crois que c'est pour lancer un défi, quoi, pour voir qu'est-ce que je dois avoir. Il m'a invité, je suis venu, j'ai choisi, j'ai des buts, je mettais les petits jeux, j'ai dit, ouais, je te valide. Ok. Ça veut dire que tu peux faire mieux que ce que tu as fait. Ok, Hams Boy. Hams Boy, le petit, c'est un bon rappeur. Aujourd'hui, il nous regarde en direct, hein, je le salue. Aujourd'hui, on a un financement pour produire un petit. Exemple, rappeur de celui que je vais le produire, le petit. Il est bon. Ok. Il a du talent. Il a le talent, il a le flow. Ok. She-Boy. She-Boy, ouais, je connais aussi depuis. She-Boy, non, She-Boy, c'est un ancien, hein. Parce que petit, on neeɓi kan kadi ɗum anndaa. O neeɓi wakkilaade ka game o. Ça fait longtemps qu'il essaie de percer, tout, tout, tout. Parce que sa andaari, à l'époque, c'est le petit, c'est le nouvelle génération, donc, il était le plus présent sur le réseau. Ok. Il s'est forcé, tout, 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 tout. Piiji ɗin kan no yaade. Kan kadi ko min ɗum ɗon mo ɗum. Yo ɗaɓo carrément wonɓe ɓaawo makko, waaɓe boostude carrément. Annduɓe piiji ɗin kadi quoi. Parce que gooto waata waɗde musique. Exact. Alka Zion. Alka Zion, le petit, là, il est bon. Et puis j'ai écouté les sons, tout, tout, tout. Et puis comme il conseille, surtout Alka Zion, et tous les artistes qui sont là. Nouvelle génération. Nouvelle génération, d'arrêter de donner leur son à certaines personnes, hara son ji ɗi yaltaali quoi. Exact. A faami? Exemple, ɗo mi waɗa son, asi ɓay ko staff woni mo. Non, non. Mi partage. Ta gooto jaɓu ɗum. Yeah. Ok. A faami? Parce que mo bee no mari mo hooli, on ɗon kadi no mari goɗɗo on ɗon mari mo hooli. Yes. Te surtout, y a beaucoup de ça, ɓaddiiɓe makko, jiwɓe ɓe ɓuri favoriseude. Si jiw no woodi ɗo, ko maɓɓe, ama waɗi ay son makko mo yaltaali fii. Beaucoup d'artistes guinéens no mari noon problème. A yi'ay no son ji ɓuri waɗa ɗo fuite, yalta, hara a naniino ɗi. Clip majji yalta, hara a naniino son on presque. Déjà hara a anndaa ko Je pense bien que son ji jo sa yaltiri noon ɗo. Ko ɗum mo fasi kadi. Ko ɗum waɗi les gens ils n'ont qu'à arrêter ça. Ɓe accu ɗum ɗo. Si artiste on ari, an artiste on ƴettu son ma on, waɗama ka téléphone ma, écouta. S'il y a quelque chose à rectifier, ɗum anta. Mo écoutinta o, waɗa écouteur ji ma, ɗe écoutinama. Ta jaɓu ko jonnugo gooto son ma. Moy manager, moy on ɗum Ay manager ma on ɗum ɗon, si tawi ko en tout cas manager ma jogii sonji ɗi e kay studio, si waɗi feat ɗan on to waɗi feat. Si c'est pas toi, c'est le manager ou kay studio waɗi feat. Mais si tu donnes à n'importe qui, sonji ma ɗi waɗay ɗo feat, son ma yaltay carton tarale mo foti. Ça veut dire aɗa ɓe écoutino mo ha heggitino fii mum. Ƴetta million ji ma finance e mum yaltata. Ça fait pas l'effet quoi. Joni kono no yirɗa culture guinéen on ɗo, génération wonɓe ɗo ɓen e wonɓe wano Gambie, wano Petit Mouvement en ko nandi e mum, e ɓayle buyno toon kadi artiste guinéen, kono no woni honno yirɗa? Andi Gambie petits koye toon kan no wakkili, comme je connais beaucoup de petits qui sont là-bas. Kamɓe kadi ɓe gollude, han. Gambie ɓe gollude. Mais ta buyɗa en to kadi ɗo, ko pays étranger wonde. Sa waɗi ɗo songo carton ɗiɗo tato woli fima si kawni stade. Le vrai boulot, c'est nous, en Guinée. De conquérir là-bas d'abord. Fii kala sa conquérir Sénégal ɗa ɓe validima, yaha Guinée kadi ndaraɗo ɓe validirama toon kadi quoi. Aventure musicale on ko to woni. Mais fii kala opportunité ji ni fof ko ɗo ɓuri wonde. Mais source on ko to. Na mere Hezbo Rap en iwata toon. Mana sina secret maɓɓe o noon ka. Haray bon, hewti ko wayni toon, mais giɗo la fala adana son tati te toon déjà yimɓe ɓe yaha ndaara mo, ɗande woni disponible. Donc voilà, mi okka ɓe ɗum ɗon arten kadi. Yo, Rastaman. Fiñande ko proud man. Sende nder gol feetuɗo e tono ɗo giɗo. Yes, I man. Tati foma tigi tigi fiñande go werde giɗo. Waru moriya. Yeru moya. Yeah. Ndaruɓe ɗuɗude tun, ko yejitorɗa woɓe ɗuɗude tun bombe. Ndaruɓe hewde tun, ko yejitorɗa woɓe ƴewde tun bombe. Menen men lumbay joni. Awa joni joni. Menen men lumbay joni, yo. Si ɓe fala ɓe ɗuɗa kadi ɓura cooji. Min kan anda ko mi ñaaki gooti. Sino ɓuuɓi sasa tew kadi andu cooji. Kadi mi haɓala ŋooli. Jokki ɗaɓɓi buy tunde ɗaɓɓi ɓe sikki mi lutta mi yantayno dey. Ɓe ɗuuɗi de womba kadi ɓay ɓe sonja. O jaja wa sonsoli jaja. Dangde mande ɓe faytama. Siɗa mandi fiyansiya bonnalan jaka. Ɓe miiji ɓe lancaylan. Si ɓe miiji yo siɗɗo ɓe liɓoyaylan. Awa Allah lando mo wallilan. Duuɓi buy miɗo dartelan sonjade nane. Rasta nane nane nane. Yeah. Ndaruɓe ɗuɗude tun, ko yejitorɗa woɓe ɗuɗude tun bombe. Ndaruɓe hewde tun, e ko yejitorɗa woɓe ƴewde tun bombe. Menen men lumbay joni. Awa joni joni. Menen men lumbay joni, yo. Ho ho, e yo. Hombo miiji yo kadi yo yantay. Hombo miiji yo kadi yo luttay. Hombo miiji yo kadi yo daasi. Ɓe yanda kadi konko timmi. Ilata kadi ni ɓay jawra. Koma ila kadi ni ɓay jolta. Kadi ha tumbay ɓe anda. Figen ja rasta ɓay ko sonte. Arde gen ja goto wo falja tonin figen ja talando ko hombo. Tati man ko kanko kadi goto bonna. E torunka a jaw feja. Ɓe sikka mi yantay ɗo. Si ɓe sikka yo siɗɗo mi dasoto ɗo arden. Ɓe sikka mi yantay ɗo. Ɓe sikka yo siɗɗo mi dasoto ɗo arden. Ndaruɓe ɗuɗude tun, ko yejitorɗa woɓe ɗuɗude tun bombe. Ndaruɓe hewde tun, ko yejitorɗa woɓe ƴewde tun bombe. Menen men lumbay joni. Awa joni joni. Menen men lumbay joni, ya. Ha ha, e yo. Wondi alda mi dali ɗum no fow no renti ala kan fo ko taaki. Nane jama fow no selli tati man mo woli ala no timmi. Lamin ɓay ñari wada Rastaman kadi andu en seedali. Erdogan kadi suɗali. Jama julɓe ko gonga ka wonki. Salif Bombo kadi ɓen ɓe waldi geto ɓay no seedi ko gonga ka ɓernde hey. Yo gyal dem. Yes, I am. Fiñande go arde giɗo goto taɓiɗo. Petit Diallo Boutique. Tati tati, voilà, yehe ndaara mo, son makko woni disponible, mo juɓɓe fof habbino, ɓay TikTok on, ɓay ɗen anndi ko yalti wo ko enen. Haɗa ɗen gawondirɗe, ha, ɗo kadi en heɓi son. Ka chronique. Ouais, effectivement, Tati Tati, big love à lui. C'est un artiste du ghetto qui surprend tout le monde du jour au lendemain. Ñande o mo créé de mo ɗumanude, mais ko waɗi ɗum, voilà, ko staff moƴƴo o jogii ɓaawo makko. Et déjà mo mari label hoore makko jooni, fi Ñande Go Prod. Et puis tout ça, e aray monsieur Magada, e les mots de la fin. Ko no marɗa ko waajoɗa artiste on, artiste nouvelle génération, wonɓe Sénégal ɗo, e wonɓe Gambie, ɓay wonɓe la Guinée ɓe, mi taƴini ɓen ton ɓe alaa heɓude ɗin défaut ji ɗon, e des trucs comme ça. Wonɓe la Guinée ɓe, no sikkude ko wonɓe ɗo ɓe ɓuri wonde à l'aise. Kadi. Donc, fof no sofi. Non, culture on ko woni wono jiiɓondiri. Ko woni wono jiiɓondiri, ɗon wonde, ɗon koye woole haa ko hawritta hokkere. Ɗo anndi, moi, c'est piiw ngootum tun, je vais donner des conseils pour mes confrères. Voilà, artiste ɓe ɓen jaɓa formeede, jaɓa jeyeede, jaɓa kadi gollude quoi. Ko mini nanen kon tun, si on vous invite pas dans des événements, créez votre propre événement. Oui. A faami? Ɗum ɗon mi sikki ɗum an tawa goɗɗo gonga ɓeya inata invitata ma waɗanta ma waɗanta hoore ma quoi. Tu vois? Ouais. Ça, et puis c'est plus rentable aussi. Et puis artijo kadi na yawo ka woni o. Tu vois? La rareté fait du valeur. Parce que artijo hannde, si tawi goɗɗo yiyataama ko woni o, ñande noddirɗa jama o, ɓe yahay. Parce que d'abord, hay si ɓe yiyataama ñande o, mais ɓe contacte ma par rapport e œuvre ji ma ɗi. Parce que si ɓe kude, non, an tati tati. Il y a beaucoup de gens, si ɓe yi tati tati, donc comme si yara ko frère maɓɓe, ɓe yita ñande o ñande. À travers œuvre ji makko, ɗi ngaray, ɓe anndimo. De plus. De plus, mais ko yii ko ngol ɗumani. Woni satti. Woni satti. Ñande noon ɓe inda, ah, tati tati ɗo Dakar ɗo, ɓe, non, min on, lui, je l'aime bien, mi yahay, mi découvre mo quoi. Mais hannde si tawi, surtout dans enen Pullo Fouta, ɗe respecti goɗɗo hannde mo. Yes, ɗum noon kadi. Ça, c'est très important. Artiste ɓe waawa suuɗaade, golla. Manager ɓen kadi ya forme o. Te waɗu manager giɗaale, giɗaale. Ouais. A faami? Parce que y a beaucoup de gens, anndi, surtout, je te donne un exemple. Kono hannde min e oɗo ko meɗen janɗiɗi, si mi woni manager makko, ma woni manager an, min ɓurta évoluer sax si goɗɗo goo aroy. Parce que min e makko aray min anndindiri. Déjà. Jooni noon, so tawi carrément mi suɓike ma en tant que manager, yaha formoɗa. Ouais. Parce que sa ndaari wano, a yiyay hay si les plus grands managers du monde ari ƴettima, si connexion ala entre mon tun, o wata Marchata, marchata. Parce que d'abord, aray communication, ay ɗum, haray c'est un peu Il faut qu'il y ait une complicité entre vous. Complicité entre le manager et l'artiste. Et l'artiste. Hay artiste o woli fof no anndi. Manager on si woli, c'est comme si ko artiste on jooɗi no wolde. Exact. Tu vois? Ouais. Joni wano manager ɓe, yeru winditiiɓe carrément no faala waɗde manageriat. Ya forme o, annda carrément ko woni manager. Te goɗɗo ko annda hoore ma, carrément. Parce que piiji gonnaaɓe nam, ko par hasard yiyata mo mara ganda no watta piiji goo. Mais hannde côté digital on, côté musical on, ka fewndi ɗo, franchement, sa ala ganda, layni a wona e manager goɗɗo, aɗa into toon. Hay artiste jon e hoore mum, si ko marɗo hakkille, no anndi carrément. Ɗum no naɓata kanko. Wata mo naɓude quoi. A faami? Mais, ɗa wawi, parce que, et puis aussi, il y a des choses. Il y a le manager, il y a le co-manager. Co-manager on. Co-manager, des managers quoi. Wano mi hara ko mi woni principal on. En cas si manager on absentike. Voilà. Non, parce que je te donne, il y a beaucoup des artistes ɓe annda hoore ma hannde ɓe ɗo, mais ɓe voyageta e artiste on. Ko co-manager o yahata kamɓe, si co-manager o yehi kamɓe ɓe liggende business ji goo ɓaawo. Business ji, exact, yes. Exact. Ça veut dire que c'est lui le deuxième manager. Même si ko waɗa signata contrat, waɗa ɗi fof, mais si voyage ari, o inna a yaw, lui va rester pour gérer le terrain. Donc, pour plus détailler, il faut heɓa manager et co-manager. Joni exemple ɗo ni, joni min ara ɗa anndi ko mi woni manager ma, mais carrément ɗa anndi expérience o ɗum. Je donne un exemple. Aujourd'hui, Hakim 224, fof no anndi kanko mbo fuɗɗodi. Mais il y a un certain niveau mo hewta, dépassé mo wondunoɗa. Mo wondunoɗa. Ouais. Il faut avoir quelqu'un d'autre qui peut t'amener plus loin. Artiste guinéen on ɓe ɓurɓe ɗo. Ouais, Sayfon tun. Ouais, voilà. Aya, ɗo fuɗɗoto ɗo e manager. Non, enen ɗo ɗiɗo hannde yara ko mi woni manager mo. Yi'en nga certain niveau, waɗa expérience on ko ɗon. Ko haa ɗon. Mais so haɓɓitike tun kadi ko ɗo yarten. Ko ɗon atteten. En flota yaano gasa yanen, mais jawata. Ouais. Mais si y a un certain niveau, il faut avoir quelqu'un qui est plus expérimenté que lui. Même on, hay so wonta en tant que manager, il peut devenir le co-manager. Ouais, ouais. Mais anta goɗɗo goo ɓurɗon ɗon expérience. Wawɗo ma naɓude. Wawɗo ma naɓude. Yes. Plus que ça. Parce que management na côté artistique tout. Hay hannde oɗo Jama TV, do ay manager. Boîte, a yawɗa restaurant. S'il y a un défaut, ko lanɗa, on to manager restaurant o woni. Parce que c'est lui qui coiffe tout le monde. Ko ɗum waɗi, il y a les écoles de management qui forment très bien. Parce que no ɓursinani ɗum management, ɓe sike ko artiste. Exactement. Connaît pas le management. C'est le business en question. C'est le business en question. Maintenant, ko ɗum ɗon, hannde, kala waawo wallude fii carrément ya évolue carrière ma. Comme je te dis, non, aujourd'hui, je manage beaucoup des artistes qui sont là, moi, qui sont en Guinée par intermédiaire. Hay so tawi je suis pas leur manager direct. Mo mi signiti contrat. Selon l'avis mo nandoto walan tun, mi jonna mo avis an, o mi innama ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, sa waɗi moƴƴe. A tawa ça vaut plus que piidi gono ton quoi. On anda e wono ɗo, si noddina, a grand, mi nani ɗa wona ka radio ɗa fii ɗum ɗo, fii Facebook, kono goɗɗo heɓirta ɗum. Min ma ko ɗo e ɗo rewata. Heɓa. Parce que goɗɗo a townitintaako ko Ɓen ɗo noon, ɓe buye maɓɓe hara ɓe ami hay. Andi ko wonno bonnande ngenen Afrique. Tombere commencé à zéro. No wawi min ande Magada, tout le monde connaît, wala Magada ande no jogiti oto, no waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ñande goo mi ara ɗum fof wala. Mi ara min na miɗo hersi yiltitagol yaasi ko siira paɗe, fii yo mi ndaar no immitoro, mi futto business an o. Ɗon kadi hara ko ɗon e waɗa a perda vie ma. Ɗon noon hara a perdi few. A townintinike. Ko feetere sakkitorta. A townintinike, de, saɗa wasa ko potto, ɓe si tawi wata waɗ ɗum ko ɓe fellita, ɓe maaya, ma ɗum. Si, si, ɓe warto. Ɓe warto nde wote. Mais neɗɗo, ko ñande o ko o e ba. Ɗawa hannde arde ça tout va bien. Janngo ara tawa non, non, ça va pas. Mais il faut pas reculer pour mieux sauter. Sa yi artiste ɓe ɓuyi ɓe jooɗto ɓe golla. Et puis artiste, kala artiste, sa yaltuɗa o, il faut être prêt. Parce que donne un exemple. Hannde ɗawa yaade ɗo heɓa featuring ngan e artiste njano. D'abord, artiste ɓe gosɗo wadde featuring, kamɓe windata e ko yimata ko. Jooni no ara janngugol a wata, manager ma wata janngugol. Harle c'est un artiste connu international. Wiya on kay studio, wiya on. Ay fus. On kadi. A faami? Ko ɗum waɗi il faut te former, annda carrément ko ɗum ɗo e ɗum ɗo wata ɗum annda. Et puis la musique, sa formaki carrément, min ta de yaata, parce que yaaduma. Mais noon kadi e nder 100 personnes, tawi gooto yi anndu yaaka. Mais sa yiɗa évoluer de ɗum ngaray ya bagage intellectuel no nder ko. Ma ko min conseillata kala artiste o, kala manager jo faalaɗo ɗum annade. Il faut qu'il se forme, o annda carrément carrière artistique ko ni ɗum anno tawi ko ɗum ɗo rôle an o mo be kadi haaɗa ka rôle mum kadi. Manager jon kadi annda, il travaille pour l'artiste. C'est pas lui le star, c'est l'artiste. C'est l'artiste, ouais. O faami. Surtout ça. C'est très important. Surtout ça. Parce que ɗo manager ɓen ɗum manni. Il y a beaucoup de gens ina ɓe manager ɗo paykoy. Ko fii si concert waɗi ɓe ara ɓe naata ɓe yoɓaali. Ma ɗum ɓe yaha soirée ɓe. C'est ça, ça. Ko ɗum ko amateurisme ɗo. Kala faalaɗo waɗde carrière. Ara ɓe yiɗi buzz ɓuri artiste jon. Kala faalaɗo waɗde carrière, il faut qu'il revoie bien son entourage. O annda carrément ko ɓeɗo wata lan naɓude. Ɓeɗo wata lan naɓude. Ɓeɗo ɗuma. Sinon, commune ma ko retard tun commune ma ko ɗum nani. Vrai folie, ko waɗugol ñande o piwum gootum kun. Janngo, janngo, habbo, habbo, accego folie jeune, folie musicale jeune. Haɗa habbi. Changement. Non, haɗa habbi des résultats différents. Ha hannde goɗɗo wa'aali maaro. Wa'i foññe. Wa'i foññe. Yes. Mais sa remi ɗo maaro, a remi ɗo foññe. A récolta ɗa maaro, récolta foññe. Mais tant que ɗa wode maaro, ko maaro tun heɓata. Exactement. Ok, merci beaucoup. En tout cas, O innuno de honno? Ɗo en yaltude ɗo de ko innde nde. Innde ma nde. Min ko ɗum no mi habbi, ɗum no fof mi habbi no ɗo. Parce que min ko be mi annda. Parce que mi fala change de général o. Parce que ɗon ko ala annduɗo innde ma nde nder Sénégal ɗo. Ara ko innde ma tigi tigi nde. Ka sondoto lan, après min mi yaltina. Non, après. Hey, mi abbata ko après de ko ɗo hannde. Général. Miɗa anndi annda janngi Qur'an seeɗa. Voilà. Donc min mi jannga Qur'ana. Non, mi lanndi. Ɓay lan acciti rasta. Non, mi janngi seeɗa. O, maga. Non, so janngi seeɗa, mi misana ma o, ta, joni jara misango. Arta nan ɗum. Ma haal nan. Laamiɗo keneeli e jinna e ɗuma fof ga innde makko nde ga. Miɗo anndi. Kira fala innde ko ɗum woni innde ma nde. Eh? A joni woli ɓayɗa anndi. O way e yaltirta ni de, o waɗirta ɗum no secret ɗo. O way joni wole mi annda. Non, c'est que ay ka commentaire ji, si innama laamiɓe hendu, laamiɗo hendu. Eh, joni min, c'est-à-dire, annabaajo laamiɗo min mi faalaka ɗum ɗo. Ko wowlu ton ko mi nana. Ah, exact. Sultan Souaibou qui a répondu. Félicitations, mon frère. Sultan Souaibou depuis le Maroc. An kadi mi faalno ko ya wowlu. Min ko mi faalano ko Magada haalanta lan. Donc, merci infiniment, mon grand. Merci beaucoup depuis le Maroc. Voilà, Sultan aussi, c'est un gars, manda, vraiment. En tout cas, ɗon mo valide ma vrai, mo valide ma vrai. C'est un 10, c'est un 10. C'est un 10. C'est un 10. Mi annda ma, il y a beaucoup de gens ɓe ko culture ɗo, ɓe anndaka parce que ɓe faalaka image maɓɓe o yalta. Exact. Mais hara ɓe waɗi. Mais fait des choses ley. Ley. Wano hannde kala faalaaɗo monétisude page mum, ma anndugol honno page Facebook mum yahata e piiji gon ton, sa consulte Sultan, il peut te orienter fii ya waawa piiji ma ɗi ara. Ara tampali wa. Ɗum ɗon, ça, je suis témoin. Voilà. Anndi Maali no mari intellectuel ja. Fuɗɗo Allah min taw. I, gra. Accu fi Allah. Maali, et puis o live mo yiyata ɗo. Ka Jama TV ni ni ɗo. 50% fof ko Maali. Kono fama de. Jiwal donto. Ayi ko mari, ko ala jiwo, ala, ko ala jiwo. Ayi ko ala jiwo. Piiji ɗi fof no mari jiwo. C'est-à-dire donc mi fal ko gorko e. Ala ko min maako. Eh, mi kadi ko min Maali koy. Son classé ɗo, haɗon classé ko musidɗo mon on kadi goy. En tout cas, merci Souleymane ko acceptuɗa invitation amen o. Depuis Jenda, ko non plat ma préféré? Voilà, Memba, c'est mon petit frère. Ouais, ouais, ouais. Oui, baay makko e baay ɓen, voilà. Ndeysaan. Ko kamɓe. Voilà, c'est le manager de Striker. Ouais. Ko non plat ma préféré dernièrement an on min? Mi annda ko honno. Sa faala ngam poison. Dina faala, a wala ma ko ɗum defata. Sa defi na mi yiɗa waɗa mi ñaama. Non, non, min jamais, mais a waɗa tun ko King Salamon ko haray ɗon ɗa mari a pa haalni, mais c'est-à-dire ko honno plat ma préféré, min annda ko mi préparanta. Haako bantara. Haako bantara. Merci. Donc ko Souleymane Diallo, Souleymane Ba, Alliance Magada Pita. Yes. Le général, mana général. Ouais. En tout cas, les gens ont beaucoup bigopé, tu l'as vu dans les commentaires. Et ce fut un plaisir aussi de t'avoir en émission. Ɗo ɓe famano, ɓe faami déjà. Ça sera une leçon pour les artistes de la nouvelle génération. Sultan, an kadi ko honno anndirɗa ko haako bantara? A yala min kadi na mari manager. Ko mon manager ma? Et puis la fala so yo ménage on arɗo sa entre. Subhana, awa hannde ko ɗo no. Ina ta fermude, ta fermude. Ma ménage ara présente ɗo kamɓe kadi. Ɓe ƴetta place am. Eyyi, daji mo yaltata. En tout cas, merci beaucoup. On fof mi weltani kon, hein? Oɗo yaltata, ɗa anndi oɗo piiji ɗin, comment dirais-je? Ko ley. Ɗa anndi, annda yaye Magada ñande o ñande quoi, mi yeyata manager makko. Peut-être min ɗuma mi manager am faala ko wonde star. Faala ko wonde star. Eh, mi lena faala wonde min kadi ko takko manager ma. Pellel Suisse, min de ga o kañum woni manager ma de. Oh, mo, iye, mi rannake Pellel Suisse neeɓi. Pellel Suisse, anndi mi yewno contrat Gambie. O yehi o suude, o yaade e mbuuɗi anndi. Na ɗum seesude ma jon kala. Pellel Suisse anani. Kala yiiɗo mo yo anndu, na ɗum seesude ma jon. Déjà, Pellel ana, en tout cas, merci beaucoup ko acceptuɗa invitation men on. Souleymane Ba. Lamine Président, fof no iwro ma ka. Ay, ɗon no inde ɗon a faala wonde joni. Ara min kadi, voilà, je remercie tout le monde d'abord, voilà, manager. Manager. Voilà, et puis aussi, je félicite beaucoup Guido Jama, parce que ko min ma nane ko neɗɗo waɗa e mise à jour. Exact. Sa ndaari là où il a commencé à faire envoyer des sons, tout, tout, il a créé ɗum ɗo, c'est une fierté pour nous. Et puis nous tous, on doit honorer, et puis on doit accepter, ndaara kadi mo ɓe no boostira fii no yaara yeeso quoi. Parce que aujourd'hui, je comprends pas pourquoi goɗɗo ya ƴetta des millions, ya yoɓoya e télé sénégalais jo goo ma ɗum ma fii waɗa mo publicité. Te tout le monde connaît que les Guinéens sont connectés sur Jama TV et tout, tout. Acca on tigi ɗo quoi. Ɗi gañane ɗon kadi, il faut itende entre men, waawi wallindirde. Fii kala, gonga ɓe anndi ko ɓen takon, c'est pas l'appel de s'aimer quoi. Mais si tawi no mari intérêt commun, défenden intérêt o, waɗen egoji men ɗi mbaawa quoi. Tu vois, tout le monde fa fo ɗum anno aray na weltani kala wonɗo e ndaarde ɗo. Merci vraiment. Voilà, sama waa kër ñëpp quoi. Parce que si mi fuɗɗike limude ɗo joom mi fajje. Voilà, et puis Sultan aussi depuis le Maroc. Mi hewti ɗon quoi. Parce que anndi buyno yaade Nicaragua. Min mi yaha Maroc lombinala. Ok, aray, voilà, Jaka, tout le monde, hein. Chronique. Ouais, en tout cas, big respect à tous. Aray mi weltanike jama on fof. Si ker. Mi weltanike siwuɓe lamɓen ɗo, nodduɓe e ko nandi e mum, e faalanooɓe noddugol heɓaali feere. Mi wiwro babar ndun, de passage, mon grand sûr, Jani A et X. Est-ce que tu sais que Jani, c'est un cousin? Un cousin à toi. Ouais. Donc on est familier. Voilà. On est familier, toi et moi aussi, hein. Donc o weldi tun, onon kadi ɗo ɓay joni kon famille. Ouais, ouais. Eh, awa giɗal no, min kadi ménage kay famille nani. Foten. Eh, merci beaucoup. Donc mi weltanike sikerɓe ɓen fof partout kaɓe woniri dans le monde. Mi wiya toujours jama yo gollitir conseil ji Magada ɗin ɗo. Vraiment. Parce que ça a été très bien détaillé. No détaillé ha moƴƴi. En plus kadi neɗɗo on ko waɗɗo parcours njano. Ko neeɓuɗo e game on. Sa imagine la 2006 addi hannde. Na 5 ans non, na 6 ans non, na 6 mois non, na 6 jours. Ko woni anndi ɗon, jama on, c'est-à-dire hay noddoɓe ɓen buy maɓɓe faamata. Hannde en wata kadi yo ɓe anndu huunde wootere. Hannde kadi e wawata innude e wowlanay ko invité ji makko, c'est-à-dire ko faala wolde koko enen wolde. Ɓe anndu enen ko question ji ɗi marɗen. Exactement. A faami? Ouais. Donc ɗum ɗo yo ɓe faamu ɗum ɗon. Deuxièmement on kadi, yo ɓe anndu Magada hannde o neeɓi ko milieu ɗo lawa inde ko anndi ɗo ko buy annda ɗum ɗon. Non kadi yo artiste ɓe ɓen waɗu ko hoore maɓɓe ménage ɓe. Très bien. En tout cas, yo ɓe prépare kadi bientôt peut-être un face à face sur cette émission entre les artistes. Pourquoi pas le faire comme Fresh Dédé, comme le fait Fresh Dédé. Pourquoi ne pas le faire à Dakar ici pour plus donner de la force à l'émission? Est-ce que na général artoɗo? En tout cas, ko min on ko nanen ɗum. Ñande o defugol mafia ko. En tout cas, en tout cas, des fois, il faut essayer d'innover, créer des choses et tout. Et puis aussi, pour changer ça, on est en train de créer quelque chose ici à Dakar. Mais comme c'est pas encore fini, ñande lanni o après, mi arta e Jama TV kadi. On va échanger pour carrément bien détailler ça. Fii daarugol carrément culture o no yaara yeeso quoi. Merci, en tout cas, merci vraiment. Voilà. Merci on fof mo men weltaniki on suivnoɗo men, woni ko YouTube, woni ko page amen Jama TV. Min inni on merci beaucoup. En tout cas, chaque samedi ko ni yarata, hannde ko Magada Pita men marno invité. Donc ko expliquango artiste ɓe, ɓe manager ɓe, c'est-à-dire kamɓe ko honno ɓe warreno law. Donc si ɓe utilise ɗum ɗo mi la wiide ɗon chronique ɗon hara ɓe tampata ka. Ɗon hara na ko mettata fii. En tout cas, merci beaucoup manager. An kadi mi innima bisou ko jooɗiɗa ɗon. Parce que ɓay fima woltake. Allez, à la prochaine. Merci beaucoup. Gros bisous à vous. Ciao, ciao. Giɗo Jama, bisous.